Haray, alhamdulillahi rabbil alamin. En yetti Allah tummbindirɗo en e oɗo jemma barkinaaɗo fii waɗugol hirde e moggo taariika Fuuta Jaloo e ndondi Fuuta Jaloo, wondude e Cheikhu meɗen, Docteur Mouhammad Samba Ba, daraniiɓe ɓe ko ɓooyi, haa jooni ɓe seeraali, hiɓe daranii wiɗagol ɗaɓɓita fii ndondi baabiraaɓe men ka baŋŋe needi e ka jannde e ka jokkere enɗan. Haray, inchallahu, hirde nden yaaray lanndagol Cheikh on lannde yowitiiɗe e ndii ɗoo ndondi, ɓe jaaboo en bere wo ko Allah subhanahu wa ta'ala newni. Haray, inchallah, en fuɗɗoto lannde ɗen. Wa naqulu, wi'en, inchallah, as'ilatun ilmiya tarikhiya. السؤال الأول، فضيلة الشيخ الدكتور محمد سمبا شهير بن محمد مكة با، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. نرجو في هذه الأمسية التاريخية العلمية أن تبينوا لنا الأعيان والأعلام الذين تكونت بهم المملكة الإسلامية الفوتاجالونية، ولكم منا في ذلك جزيل الشكر ومن الله تعالى الأجر والمثوبة. Lanndal aranal ngal, haray en fewtini Cheikhu men on. Si min wii ɗo Cheikhu men on wonande hoɓɓe ɓen, haray yo ɓe gelo. Menen ko ɓe Cheikhuɓe amen ka ganndal e ka needi. Gila ko yahata duuɓi 9, ma wi'en tun bi tahdid gila 2007 heɓde ɗo hiɓe jannude men fi mukhtalafil funun, sawa'an minha ash-shar'iyya aw al-lughawiyya. Haray ko karamokooɓe amen mawɓe, ɗi duuɓi sakkitori ɗo, ko kamɓe woni men jannude. Ko ɗum waɗi si men innay Cheikhana, haray hinaa wowlugol tun. Haray jooni non hiɗen torii ɓe yo ɓe ɓannginan en ɗo ɓuraaɓe anndeede ɓen e fii didugol moƴƴina l'empire islam on e nder Fuuta. Jazakumullahu khairan. Idan, aray, badi adi bad, ana aidan uhayyikum, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aray, go'o taw ko adii mi jaabaade ngal lanndal aranal ngal ɓe lanndii en ɗo. Faandunde men nden e ndee jonnde wonaa faandunde ɗaɓɓirde lollal, ko faandaa ko yen heɓu tun haqqille e faamuuji wurnitirɗi. Si sonnaaɓe jentaaki tun, mara micro ne. Micro alaa. Wurnitirɗo. Ɓe ara ka, ndaaren ko. Aɗo becce ɗa. Ah, no waawi worɓe ɓen ɓadoo ga, sonnaaɓe wona ɓaawo. Idan, ko faandaa. Ko faandorɗen nde jonnde, bi kulli waɗi nde, jazakumullahu khairan. Ko faandorɗen nde ɗo jonnde, ko heɓugol haqqille. A jente ɗen. Ɗe taweten en waaway humpitorde ko feƴƴi kon e nde ɗo nokkuure, waawen annditirde ko wonnoo e nde nokkuure, yeloo mahagol e ko anndunoo kon e mayre, si waaway wurnitude moƴƴi wonnooɗi ɗin e nokkuure nden. Ndaara si en artiray, si en wurnitay, sabu wurnitugol no ɓuri hoyde sincugol. Si tawi goɗɗo no marnoo ka o mahoo, haray ko ɓuri moƴƴude ko yo ndaaru laawi ɗi o rewata haa o wurnita, naa yo ndaaru ko honno o sincirta. Idan, baadi adi bada, ɓe ñimnuɓe nde ɗo nokkuure, wurni nde ɗo nokkuure, aya faltaali, ɓe nanay ɗo. Ɓe naata. Ari, ari, waɗen haa ɓe naata, ɓe wona ɗo. Ɓe wona ɗo. Wurnita nde nokkuure, yimɓe ɓe nde ɗo nokkuure anndiranoo ɓen, wiiɗen ko worɓe 10, kono ɗiɗo ɓen ko nokku ngootu iwi, ko ɗum waɗi ko worɓe jeenayo, si en kontiri diiwe ɗen. Goo e maɓɓe ko Almaami Alfa Muhammad Samba Ɓuriya. Wiiɗen ko hitaande nde ɓe feƴƴini nden, ko nden ɗon hitaande Ceerno Samba Mombeya woni ko jibinaa, ɓe inni maata imaamu wa wulida imaam. Almaamiijo feƴƴini, imaamuujo jibinaa. Ɓe waawata, ɓe waawata, na ɗum ɓe neyra. Satti. Idan, sifa mum tawi waɗiino ka taarikh, fi sanati allati tuwuffiya fiha al-imamu Shafi'i, biha wulida al-imamu, imam, ha? La. Fi sanati allati tuwuffiya fiha al-imamu Shafi'i wulida man? Imamul Bukhari. Hada sahih? Imam Muslim. Imam Muslim. Ay, Imamu Shafi'i feƴƴini hitaande 204, ko e nden ɗon hitaande Imam Muslim jibinaa, imamuujo feƴƴini, imamuujo jibinaa, ko sifa ɗum ɗon kadi waɗiɗaa. Ɗiɗaɓo on ko Almaami Ibrahim ibni Nuh. Ko ɓee ɗoo innetee Alfa Ibrahima Sambiigu. Tataɓo on Almaami Alfa Muusa Keebaali. Kala ka yiɗen mustalah Fuuta, are waɗen mo bayna qawsayni, annden ko mustalah ganndal. Alfa, maanahu al-faqih. Ceerno, maanahu al-alimu al-wari'u an-nafi'. E Almaami Muhammad Sellu Labe, ɓe ɓeynata ɓen Karmoko Alfa mo Labe mawɓe. Karmoko Alfa mo Labe mawɓe ɓen. Ko ɓee ɗoo nayo woni mawɓe kaakara ɓen, kummaluuɓe, anndiranooɓe ganndal, ɓe tawata hedditiiɓe ɓen fayda duɗike e ley mum, maa ko miññiraaɓe maɓɓe buy ka duuɓi. Ɗum ko Almaami Alfa Ahmad Kollaaɗe, e Almaami Saalihu Balla Koyn, e Almaami Muhammad Sadio Fugumba Seereyaaɓe, e Almaami Sori Timbo, Almaami Sori Timbo non, e Almaami Ibrahima Timbo, ɓee ɗoo ɗiɗo ko gooto woni soro maɓɓe, ɓee ɗoo fof ko Almaami Maama Kiikala woni soro maɓɓe. Ay ko ɓiɓɓe bappiraaɓe. Gooto kala e ɓee ɗoo hooti, laami ka iwnoo ɗon, woni khalifa ka iwnoo ɗon. Si o tigi feƴƴinii ko ɓurɗo moƴƴude alhaali e ɓiɓɓe makko ɓen, si mo mari ɓiɓɓe 10, Majlisu Shura, nokkuure kala no mari worɓe 10, mooɓuɓe fannuuji jaaliiɗi ɗin fof, ɓenndi e majji, ɓenndi e needi, tarbiya ruhiya, ruuɗi e aduna, seli aduna, hilni fii laakara, ko ɓen woni batulaaɓe lanɗo on, ko ɓen innetee Majlisu Shura. Ko ɓen ndaarata e ɓiɓɓe laaminooɗo on aslahu haalan, ɓurɗo moƴƴude alhaali o diinan wa duniya. Ɓe suɓoo on ɗon hakkunde maɓɓe, ɓe waɗa mo hoore. Ɓe waɗa mo mubaya'a, on ɗon wona hoore, hoore leƴƴi ɗin, mawɓe leƴƴi ɗin fow ara waɗa mo mubaya'a, o wona khalifa baaben makko, si o feƴƴii ko wano non kadi. Ko non. Na darura, si goɗɗo feƴƴiniino, himo mari neene gootooɓe e ben gootooɓe e ɓiɓɓe, yo taw hara suɓeteeɓe ɓen ko e neene gootooɓe makko ɓen maa ben gootooɓe makko ɓen. Si tawi woni aslahu haalan ko e ɓiɓɓe makko ɓen woni, ko e ɓen ɗon suɓetee, ko nii nizaam on wonirnoo, ko ɓee worɓe ɓe jantiɗen ɗoo, ko ɓee ɗoo waawi ñimnude dawla Islaam. Ɓee ɗoo non ɓe fow maɓɓe hari karmokooɓe. Ɓe fof hari ko joomiraaɓe duɗe mawɗe, marnooɓe almuɓɓe, no gasa hara ɗum ɗon no jeyaa e gunndoo newinanɗo ɓe waawugol mooɓaade, tawa no mari jamaa jokkuɓe ka almuɓɓe maɓɓe ɓen, e ka mawɓe almuɓɓe maɓɓe ɓen, e ka musiɓɓe almuɓɓe maɓɓe ɓen. Taa si ɓe noddii jihaadi adeteendi waɗeede Fuuta ndin, ɓe heɓay nootiiɓe 300 e pawdi. Ko ɗum ɗo, ɓee ɗo worɓe woni ɓe sabimbinanɓe en, ɓe yettirten Allah subhanahu wa ta'ala ko tawi kon hiɓe adii en e nokkuure nden, ɓe daɗɗanii en nokkuure ko neeɓaa woo, ko neeɓaa wi'eteende Mamlaka Islamiya, maa wi'eteende Al Imbratoriya Al Islamiya Al Fuutiya. Alal aqal, ko fanɗi woo, ko fanɗi ko ɗum ɗo waawetee ƴellintinneede e hoore mum, heddoo dostoor mo ɓe winndunoo on, ɓe inni, "Attahakumu ila kitabillah wa ila sunnati rasulillah biduni iltifatin ila maslahati wahidin minhum idha ta'arada ma'a maslahati alkitabi wa sunna." Nde fottande ɗon, nde heddoto ko fottande ɓurnde moƴƴude, fottande qirreteende, fottande filleteende, waɗa madhab Imam Malik on madhab ñaawinorɗo. Naam, haray ka raɓɓinɗingol ɗo, avant ka wona e hoore ɗum ɗo. Naam. Cheikh, yo soggano men inɗe ɗen, jokkindiron tinna fii ɓeydugol maanditaade. Idan inɗen Alfa Muhammad Samba Ɓuriya. Na almaami de, Alfa Muhammad Samba Ɓuriya e almaami Ibrahima mo Ceerno Nuhu Timbo, kañum e almaami Ibrahima Sori Mawɗo Timbo, kañum e almaami Alfa Muusa Keebaali, e almaami Muhammad Sellu Labe, ɓe innata ɓen karmo ko Alfa mo Labe mawɓe ɓen, e almaami Alfa Ahmadu Kollaaɗe, e almaami Saliou Balla Koyin, e almaami Muhammad Sadio Fugumba, ko ɓee ɗo. Jazakumullahu khairan. السؤال الثاني يقول: كيف تمكن آباؤنا من تكوين هذه المملكة؟ وما السر في نجاحهم رغم قلة عددهم وإمكانياتهم المادية؟ أثابكم الله. Haray ngal lanndal ɗo ko wi'uɗen, ɓee ɗo mawɓe meɗen, Allah wawnii ɓe tabintingol laamateeri lislaamu ndin e nder Fuuta, tummbindira Fuuta fof, fewja Fuuta, dogina lislaamu on e muuɗum. Ko honno ɓe waawiri ɗum? Ko hen ɗum woni gunndoo gañagol maɓɓe e golle maɓɓe ɗen, ɓe siina faandaare maɓɓe nden e hoore ko tawata kon fow ko wi'etenoo kon matériel, jawdi ko wallitoree, ɓe ɗuuɗiranooka. Haray ko ɗum ɗo woni lanndal ngal fewtinɗen Cheikh on. Asabakumullah. Huunde kala e piiji siineteeɗi, huuweteeɗi ɗin fof no mari gunndoo. Kono surtout piiji jamaayankeeji ɗin. E karmokoojo gooto e karmokooɓe haqqillaaji ɓennduɗi ɗin wi'i, jamaa no ɓe wayi, wo no ɓe wayi e fanɗugol ganndal, feere maɓɓe nden ko nde ɗuuɗi palje wo, hinde ɓuri moƴƴude, hinde ɓuri dolnude feere aaden gooto ko mari ganndal wo, ko feere makko nden ɗuuɗi sawaaba wo. Ndaa sen jamaa, ko ɓe fanɗi ganndal wo, pehe maɓɓe ɗen, ko ɗuuɗi palje wo, no ɓuri dolnude, no ɓuri hittude, no ɓuri teddude ka peesirgal diini feere gooto, ko ɗuuɗi ganndal wo, ko feere makko nden ɗuuɗi sawaaba wo. Machallah. Fii honno? Gooto ko haqqille neɗɗanke gooto o jogitii. Digi yo tentu ko o yaari kon ko haqiiqa, ko maa buy tawta mo. Ɗo nen yo weeɓitan feere makko nde yimɓe ɓen fof haa ɓe tawta mo. Jamaa on ɗa ɓe halda on ɓe fotta ɓe yamira gooto yo woolan ɓe. Nde ɗen weeɓitoya, ko honto sakkitotoɗen heɓude ko laaɓi kon? Ko honto yaawata yeccoto heña nunnugol ngol? Ko feere nde jamaa on junni, gooto nden naa feere nde gooto mahi weeɓitanaaka jamaa on. Ay, aljamaa, kayfama da'ufat wa qallat mustawaha al-ilmi, fa ra'yuha aswabu min ra'yi al-fardi, kayfama irtaqa mustawahu al-ilmi wa kayfama takhallalahu min as-sawab. Ɗo ɓay wonii ɓe junnindirii juuɗe, si juuɗe junnindiraama, ko piiji tati sabbi ɗen ley ka juuɗe junnindiraa. Tanazulu kullu fardin min al afrad an masalihi shakhsiya. Gooto kala e mooɓondirɓe ɓen, haray mo kala no tippitii e feere mum neɗɗankaaken. Maslaha makko on, moƴƴere makko kanko, weddii nden a taway mo tippitii. Tuma nan ɗon mooɓaama, lancaama woo, haray ko goɗɗo faalaa yeƴƴitaade e moƴƴere makko hertiinde, yimɓe ɓen so'i ɗum, maa ɓe jikki mo ɗum, hay si naa ɗum o faalaa, ko ɗum ɗoo lancata. Eya, habboɗen mo non. O miijike hiɗen komiɗi, kanko ƴoƴi. Wa bittaali ɓe watta e ƴoyre makko nden komoyaagal. Kanko kadi o watta ƴoyre maɓɓe nden komoyaagal. Wa fin nihaaya ɓe fottay? Ɓe fottataa. Idan ɓay ɓee ɗoo mottondiri, ɓe mooɓondiri, mo kala wattiri ɓaawo himmeeji mun ɗin e faaleeji mun ɗin, o sutike moƴƴere jamaa on, ɗum ɗoo no jeyaa e gunndoo arano laatinɗo faaleeji maɓɓe ɗin. Gunndoo ɗiɗaɓo on, ɗaɓɓugol maɓɓe Alla. Idha ijtama'na wa talabna Allaha ikhtalafna wattafaqna. Wa idha ijtama'na wa talabna dunya ikhtalafna waftarakna. Konngol ganndo on inni, si en mooɓike, en ɗaɓɓii Alla, en fottay huuwondiren, yahi. Si en mooɓike, en ɗaɓɓii aduna, anndi faaleeji ɗin ɗon ɗi sertay. Nii nii, si mi lanndike mo kala e men ɗoo, ko honɗum faalɗaa ka aduna maa ɗoo? On taway gooto e goɗɗo fottataa ɗoo feere. Si wonaa feere njannde nden, miɗo faalaa laamaade annan fuu. Amma cewɗi ɗin, on taway mo kala no mari feere sertunde ndeya. Kadi serti ɗon, ko ɗum senndata mooɓii ɓen. Si en mooɓike en ɗaɓɓii aduna, en sertay lurren. Si en mooɓike en ɗaɓɓii Alla, en fottay huuwondiren. Idan, tawi himme maɓɓe on fow ko Alla, naa aduna. Tati, ɓee fottuɓe, tawi mo kala e maɓɓe no anndi ma huwa al aslah lid din. Mo kala no anndi diina kan, ko o humpitorta ko honɗum ɓuri ka moƴƴande. Naa yimɓe majjuɓe e jannguɓe mooɓondiri, jannguɓe ɓen yeetoo ɓee ɗaa ko honɗum duwaa, ɓeya miijoo ko moƴƴere yeetiiɓe ɓe ɓen, ɓe woni ndaarude ko kurkugol ɓe e maccinɗingol ɓe ɓe woni waɗde. Ɓe fop ko yimɓe annduɓe, ɓennduɓe e gannde, mo kala e maɓɓe no anndi ko honɗum ɓuri moƴƴude. Si a yewtii, mi so'ay wonde naa maslaha maa woni e mun, naa haaju maa woni e mun, ko haaju jamaa on fow woni e mun. Wa bittaali, si en ɓeydii ɗon attaraadi, yarlondiral ngal, yiɗindiral ngal, ɗii ɗoo fow no jeyaa e gunndooji ɓilteteeɗi e pottal yimɓe jeenayo maa 10, waawuɓe ñimnude leydi ndi tawata teemeɗɗe e guluuje yimɓe no e muuɗum, yaha haa fi aakhiril mataaf, tawa konngol maɓɓe ngol luttataa, konngol hedditiiɓe ɓurɓe ɗuuɗude ɓen yeeboo lancoo. Idan, ɗum ɗoo jeyaa e gunndooji ɗi faltiɗen maa ɗi faamuɗen e nder pottal ɓee ɗoo ngal e laatagol faaleeji maɓɓe ɗin. Naam, Cheikh. Jazakumullahu khairan. Jooni haray fay mi lanto. Fullaniya. Naam. Iktafu bil fullaniya, naam. Jooni min lanton fahin ko laawol hen ɗi ɓe rewnoo, ɓa ɓe woni ɗon, ɓe yewti ko toɓɓe hen ɗe ɓe haldi, ɓe fotti e mum, ɗe ɓe yahata ɓe doga e mum fii laatingol dawla lislaam o. No anndaa ka taarikh Fuuta wonde mawɓe men ɓe mooɓike mojobe tati ko adii ɓe laatinde dawla islaamiya o. Fugumba laabi ɗiɗi, Timmbonde wootere. Fugumba jooɗale maɓɓe ɗen ɗiɗi ñon ko rewtagol fannuuji, rewtagol gannde, e ñaagagol Alla, toragol Alla, ndaara so newnanii ɓe ko ɓe faalaa waɗde kon, beleeɗe alaa ton, ɗaɓɓere aduna alaa to, rewtoo hoore maɓɓe, ɓe rewtoo pehe maɓɓe ɗen, ɓe rewtoo fii ardingol goɗɗo e maɓɓe hoore, digi yo ɓe anndu ko ɗum ɓe watta. Fottande tataɓere nden ko fottande joɗɗingol hooreejo. Tawi ɓe yaakitorii Alfa Muhammad Samba Ɓuriya, yo ɓe toɗɗo hoore. Li annahu a'lamuhum bi kitabillah. Wakhtara tilmidahu Alfa Ibrahima Sambigu. Kamɓe kadi ɓe suɓi fottaaɗo fottande joƴƴingol hooreejo, ɓay ɓe fotti, tawi ɓe yaakitorii Alfa Muhammad Samba Ɓuriya yo toɗɗo, ɓee ɗoo toɗɗande maɓɓe nde yani e almuudo maɓɓe, e nder almuɓɓe maɓɓe ɓen maaketeeɓe Alfa Ibrahima Sambigu. Kono karmokooɓe taariha Fuuta ɓen, woɓɓe e maɓɓe no yaltina nder ton gunndooji. Wo tawi e nder ɓee ɗoo jannguɓe e junngo Alfa Samba Ɓuriya alaa to'anɗo Alfa Samba Ɓuriya yannganii ganndal wa Almaami Ibrahima Sambigu. Wo biro Almaami Ibrahima Sambigu, ben maɓɓe Nuuhu feƴƴi law. Ɓe wasiyii yo ɓiɗɗo maɓɓe on wakkilo jannga. Ko ɗum woni ko ɓe yamiri yumma Almaami Ibrahima Sambigu. Ɓe adda ɓe haa ka hoore ngeru Timbo, ɓe defa ñiiri bimbi law, ɓe ronda ɓe. Ɓe inna miɗo tutti tuuta, miɗo darii ɗoo, miɗo fadi ma. Sa hewtoyaali ka Alfa Samba Ɓuriya, ado ndi ɓuttude, sa tawi lan ɗoo mi kon watte kon a yawataa. Idan, ɓe doga haa ɓe hewta Ɓuriya, ɓe hewtataa ndi ɓutti. Kono neeniraaɓe ɓen ko faandi, ko yo ɓe hewtu law, ko yo ɓe hittin. Na wota ndi ɓuttu ɗoo yo ɓe hewtu. Hewtataa ndi ɓutti. Ɓe junna karmoko maɓɓe. Karmoko maɓɓe wi'a, "Alfa Samba ndi ɓutti." Ɓe wi'a, "Mi torike on, mi jeeji on tan yeeto neene." Ɓe waɗay lan masiibo. Ɗum jokkiri non, ko non ɓe toyrani Alfa Samba Ɓuriya haa fii laamu woola. Ɓe tawi Alfa Samba Ɓuriya no hanndi, Alfa Ibrahima, karmoko Alfa mo Timbo no hanndi e toɗɗeede Almaami Fuuta Jaloo. Machallah. Idan, ɓe toɗɗori ɓe sabu ɗi'i fow e tanaa ɗi'i. Jazakumullahu khairan. Haray hannde kadi waɗay jon lande ɗen e Pular on. Landal tammal ngal, ko henɗe woni duɗe ɓurɗe lollude, duɗe ganndal ɓurɗe lollude ɗen e nder Fuuta? Naam. Ko henɓe woni karamokooɓe ɓurɓe lollirde ɗen ɗon duɗe? Idan, ko toɓɓere jeyaande e toɓɓe ɓurɗe himmude ɗen, yewtugol fii duɗe e karmokooɓe Fuuta. Yewtugol fii ɗee duɗe ko huunde hittunde, ko huunde himmunde. Fii honɗun hiɗen rerɗi enen ɗoo fow yo duɗe ɗen wuur. Hiɗen rerɗi enen ɗoo fow yo ganndal ngal wuur, yo ganndal ngal ñiiɓu, yo ganndal ngal daro. Duɗe Fuuta ɗen, si ɗa yiɗi a wi'ay ka raɓɓinɗingol yewtere, Fulaso haa hannde ñimnaaka Fuuta, sincaaka Fuuta, si wonaa ko duɗal woni sabu o sinceede. Wa qalahu al imam amirul mu'minin Abdullahi Bademba at-Timbowi min ahli Alfaya. Ɓe maaki, ɓe faalaaka haa hannde misiide heewaali nde ɓiƴii, si wonaa ko ɓe yeewirta nde ɓe hayfina ɓiƴo on e mayre, ko yamirgol karmokoojo e nden misiide ɗon yo yaltu yaha sincoya hoɗo. Haa hannde misiide heewaali nde ɓiƴii, si wonaa si ɓe faalaama yeewude ɓiƴo on, na raɗagol yimɓe ɓen, innugol yaltee ɗoo, iwee ɗoo, yo jamaa on iwu ɗoo, yo ɓe sende, yo woɓɓe yahu hoɗoya ɗaa. Si wonaa ko ɓe wi'ata ko karmokoojo e karmokooɓe nokkuure nden yo yahu sincoya Fulaso. No gasa so on watti yiili moƴƴa, on taway fulawaaji no ka men hiɗi kafi innde. Fulawaaji buy. O yalta ɗon, o yaha o sincoya fulawaa goo, o innitira innde fulawaa mo o yi'i on. Maa o sincoya fulawaa goo, o innitira innde fulawaa karmoko makko on. Ɗum addata fulawaaji ɗin ɗuuɗa, dalawulenje buy, buudaareeji buy, Gongooreeji buy, idan hara ko ni fulawaaji ɗin no ɗuuɗi. Naam. Ɗum ɗon fof ko faale no yowondiri e nizam idaari siyaasi. Ayi, e jaka tarbawiyan, si nokkuure ɓiƴike nde heewi, duwaaka wonde haqqille ɗe laamu ngun duwa yaarde ɗen tigi hayfingol ɗuuɗande nden, piyugol e raɗagol e yennugol. Ko ndaarugol yimɓe hatonjinaaɓe ɓen, ɓe tawata yimɓe ɓen waawataa wuurude e mustawa fewndiiɗo on ɓaawo maɓɓe, pottina ɓen ɗon seeɗa. Jamaa on jokka ɓen, eggira sabu ɓen. Ɗum waɗi margaaji ɗuuɗi. Ɓen na mawɓe amen ɓen ko nokkel kaari hoɗunoo. Ɓe iwi ɗon, ɓe ari nokkel kaari. Limaada? Imma li talabil ilm, imma li ta'lim. Ko jannugol ɓe yaanoo, maa ko ɗaɓɓere ganndal ɓe yaanoo. Sakkitorun ɗoo, si ɗum waɗii, ko eggingol na'i. Ko ittugol na'i nokkel kaari, natta nokkel kaari, naa janngugol, wonaa jannugol. Kono aranun, kana al amru hakada. Idan, non fayda ko ɗum ɓuri raɓɓiɗude yewtugol ko ɓuri lollude e duɗe ɗen. Si wonaa ɗum, a yewtay fii nokkeeli goo, acca nokkeeli goo. Kono ka joopagol tun, duɗe ɓurnooɗe lollude anndireede ganndal sabu ɗuuɗugol ko yimɓe majje wallifii kon, o wittaali bayna qawsayni, yewtugol men ko ɓuri lollude ko yeru ko heɓuɗen kon taw makhtutaaji mum. Anndi wiɗagol, naa ka fuɗɗaa ɗon rawnetee. Ñaawooje fuɗɗorɗe ɗen fof haray naa ñaawooje ñiiɓuɗe. Ñaawooje ɗen ñiiɓi wo tuma wiɗande nden huuɓi. Gooto non waawataa huuɓude wiɗande. Ko ɗum waɗi ɓe nayi, badaa'i'ul a'maal laa tanduju fi bidaayatihaa. Fuɗɗoode golleeji ɗin fof ɗi ɓenndataa ka fuɗɗoode majji. Kono yaarata non fuɗɗoray minan nash'a, tatawwur, ma'al. Golle kala no mari ɗi marhalaaji ɗo tati. Nash'a ko fuɗande nden, funtande nden, mawnande nden, tutande nden. Si en iwi e nash'a on, aren tatawwur, yaarugol huunde yeeso, ɓeydeede mayre, yanñeede mayre, firteede mayre, aroyen ma'al, sakkitorde huunde nden. Fen ɗo ko e nash'a wonɗen, hukumuuji ɗin fof ɗi ñiiɓataa. Ɗum waɗi mo wowli hannde konngol, woni ɗo hitaande taarihi, o wowlay konngol sertugol e ngol ɗa konngol. So inni kaari no ɓuri ɓenndude ganndal kaari, o heɓanoyi goɗɗo goo kadi defte, tawa o yi'aali ɗen ɗon, o waylay feere makko nden ɗon. O inna kaari kadi no ɓuri kaari. Li'annahu mas'ala tarihiyya, mas'alatu bahth. Idan kono ɗen ɗon duɗe, min nay duɗal Alpha Samba Ɓuriya ngal ka qirritagol, qirritande Ceerno Ibrahima Dama nden, wonde manna karmokooɓe Fuuta ɓen fof fotti ko ɓurno anndude tafsir Qur'an ko Alpha Samba Ɓuriya. Idan nde qirritande ɗo, ko ma qirritoɗen nde, ma yahen e ley mayre, ɓay ɓeyɗa no ɓattondiri e ɓeyɗa zaman, hay si ɓe wuuridaali. Ɗon ngo aren innen duɗal boruuji ngal. Hankin no jeyanoo e ko yewtuɗen wonde Ceerno Muhammad Bello Boruuji maaki, "Awwalu man jaa bil Qur'ani sahih huwa Ceerno Ali Suufi al Boruuji." Jayyid, jooni non no gasa waɗen tasaa'ul. Ko Qur'aana hombo ɓe woni wiide sahih? Ko ko wonde wiide kon ghayril maklubi alayhim wala lalina. Kana thammata qira'atan, kana thammata qira'atun sahihatun mutabiqatun lil qira'ati al mutawatirati as sahihati allati nuqilat anil arab sama'an. Inne naam, hihi. Fii honɗum ɗee duɗe kawtal jamen, wano Senegal e Mali, en nanataa hiɓe woola ɗen ɗon kalfe sifa no wowlirten ɗe non. Fuuta Tooro ɗo, ko ɓuri en ɓadaade, Fuuta Maasina Maali ɗo, on nanta hiɓe inna kayrul maklubi alayhim wala lalin. Ko nanten hiɓe jannga ko qira'a sahiha ɓe janngata. Wa bittali min huna en waaway ƴettude wonde manna kin janngin ɗon ko janngin sakkitori. Ko lo'ure nden ga woni sabu haa wonirde ni wonaa arano. Fii on ɗum, wano Fuuta Tooro ka wi'etee Ɓokke Jawe ɗon, ko duɗal mawngal, jannooɓe ɗon ɓen ko Maali Yemberen Fuuta ɗoo ɓe iwi, ɓe naɓaa ton. Ka Alhaji Umar Taal arnoo gaa, torii ko wallitooɓe jannugol Tooro, Almaami Timbo wattidi ɓe e Ceerno Buubakar, ɓe yaadi e mum. Ko ɗum waɗi haa jooni ceernaaɓe ɓen ɗon ko Fuutankeeɓe tun ɓe nodditirtee, Fuuta Jalonkeeɓe, yimɓe Fuuta Jalon. Ɓee ɗoo waawataa yaade ɓe jannoya ton. Ɓiɓɓe maɓɓe ɓen e jannaaɓe ɓen to ronindira janngin Qur'aana selluɗo, tawa ka ɓe iwnoo gaa naa ko selli ɓe iwdi gaa. Nden no waawataa. E nokkeeli buy kadi Maali, wano Seegu e Mopti, e ko nannditi e sifa ɗin, on taway Fuutankeeɓe iwɓe ka men gaa, mawɓe maɓɓe ɓen ko gaa iwnoo. Woni ko 50 maa duuɓi 100, tawon ko gaa ɓe iwnoo ɓe yahi ton, ɓen no janngude qiraa'a sahiha bi Warsh, bi qiraa'atin sahiha. Wa hadha kulluhu yub'idu kulla al-bu'di, nde tawata ɗum ko non woniri. Thalithan, no janngirten baa non, no janngirten non baa, faa reedu toɓɓuɗo, haa tonngu toɓɓuɗo, haa cewɗo, haa mawɗo. No janngirten non baa no salii, yo taw hara en janngay baa kalfe ɗen fof, harfeere kala junniten nde haqqee mayre, nde eɗen janngoya manngo. Ka wi'noɗen faa reedu toɓɓuɗo, wi'en ɗon laamu, no wi'irnoɗen oya non laamu. Idan, ɗum ɗoo fof hisini e tanaa ɗum ɗoo wonde kiiɗa janngin ko sakke ɗo feere. Alaa kulli, duɗal Buruuji ngal, e duɗal Mombeya ngal, e duɗal Daara ngal, e duɗal Ɓuuɓandiyal ngal, e duɗal Simbiya ngal, e duɗal Nosi ngal, e duɗal Madina Bajar ngal, e duɗal Maaro ngal, e duɗal Busra ngal, e duɗal Daama ngal, Busra Kundaara e leydi Kundaara ndin, e duɗal Daama ngal, Ceerno Ibrahima Daama, ka wi'etee Daama ɗon. Ɗon ko waɗi wi'aa Daama, ka ɓe udditi nden saare ɗon, ko heeferɓe wonnoo ɗon, tawi ɓe jogii duuɓi 45. Anndi no woodi ganndal wi'eteengal ilmul hisaab, huruful jummali, kalkilirgol kalfe ɗen. Daama, daali on ko nayi, alif on ko go'o, miimu on ko 40. E duuɓi 45 ɓe joginoo ka ɓe udditi nden saare ɗon jihaadan, ɓe innitiri nde ɗum ɗon tafa'ulan ka yalagol Daama, ay adama Allahu izzata al qarya. Duɗal Himaaya ngal, Himaaya ko ɗiɗi, Himaaya Sugra e Himaaya Kubra, ko Ceerno Muhammad Jaawo ben Ceerno Ibrahima Daama joginoo ngal ɗon duɗal, e Ceerno Ibrahima Saghir Al Faqih, kamɓe joginoo duɗal Himaaya Kubra ngal. Idan duɗal Saatina ngal, ka Ceerno Abubakar Saatina, ko ɓen janni Ceerno Umaru, ko ɓen saatani Alhaji Umar Taal Nahu, haa karmokooɓe taariika goo inni ɗon ko Saati Nahu, hari ko Hamdallahi wi'etenoo. Kono ɓay Alhaji Umar Taal ari saatanaama ɗon ganndal Nahu ngal, ɓe inni Saati Nahu, woni Saati Nahu. Ala kullin, alfaaz la ibrata bil musammayat, wala ilala laha. Ɗum ɗon jokkiri non haa duɗal Boowoy e duɗe Soriyaa ɗen nun e duɗe Alfaayaa ɗen. Ɗee ɗoo fof duɗe, duɗal kala no mari ceernoojo lollunooɗo, anndiranooɗo duɗal ngal. Taa ko karmokooɓe kummaluuɓe, wallifiiɓe defte, accani umma islamiya on e umma Fuuta Jalowiya on, defte ɗe tawata si ɗe yaltinaama hannde, en hersataa alamul islami on. Bi maanaa si ɗe weeɓitaama e bibliothèque hannde, e saggitorndu, e janngirndu, suudu janngirndu hannde, alamul arabi on ari yi'i, pellet ɓe qirritoto wonde manna. Ɗum ɗoo ko jeyaa ɗum e alɗinayɗi maktabaaji jani islamiyankeeji ko julɓe ɓe fof wasitorta. Seede on, Arabuujo yi'i deftere Ceerno Saad mo Dalen nden, o janngi nde, o ndaari, o ndaari, o inni, "Wallahi ya akhi, inna hadha arabiyyun afraqahu Allah." Ɓee ɗoo ko Arabuuɓe ni, Allah waɗi ɓe tun Africain ɓe. Kono winnduɗo ɗum ɗon a taway ko Arabuujo. "Inna hadha arabiyyun afraqahu Allah." Ko Arabuujo, ko woni tun ɓe waɗa, Allah waɗu ɓe tun Africain ɓe, kono naa ɗemngal Africain ɓe jogitii. Idan ɗum ɗon kadi ko dalil goo, ko deftere Ceerno Saadu mo Dalen nden. Ɗum ɗoo kadi ko dalil goo wonde ɓe maraano lapaana ka kalfe, jillondiral ka kalfe Arab. Si wonaa ɗum en tawayno e defte ko ɓe wallifii kon. Hiɓe winndiri daad, ka duwaa winndeede daad, ɓe winndiri ɗum laamu. E defte ɗe ɓe wallifii ɗen. Ɓay ko ɓuri kon ko wallifaade tawa maraaji ara. Masadir ka yiltetee ala. Ko huunde wonaande itteende ka sala, winndee. Idan ɓe winnda, ɓe falja. Ɓe jillindira kalfe ɗen. Ka winndetee taa ɓe winnda ɗaa. Idan, wa halumma jarra, kono ɗum fof heɓaaki e defte maɓɓe kamɓe. Waɗaali. Lapaana waɗaali. Ko wiyetee kon ka arabal lapaana heɓaaki e defte maɓɓe ɗen. Idan, ɗo ko ngalu manngu, ko ceernooɓe hittuɓe, ceernooɓe himmuɓe. No ardoyta non, inchallahu, en jantoto yoga e wallafuyeeji maɓɓe, jantoren ɗon inɗe maɓɓe. Naam, Cheikh. Jazakumullahu khairan. Ɗo kadi yaafo ɗon, jonnde nden tuma sowɗon nde juuti wo, hiɗen waawi darnude. Yeru ko heɓi wo hiɗen so'i, so tawi nafi haray faandu nde yottike. Himma yo juutu. Inchallah. Bismillah. Haray, barakallahu fikum. Haray lanndal nayaɓal ngal, ɗen faala lanndaade ko honno, maa ko honɗum wonno laawol tarbiya mawɓe men ɓen e nder Fuuta, ko honno ɓe wonno ne'irde jamaaji ɗin, haa ɓe waawi tabintinde needi lislaamu on e nder koɗooli Fuuta ɗin. Fuuta fof woni jawwu gooto, weeyo wooto ka needi. Ko laawi henɗi ɓe joginoo e ɗum, ko honno ɓe jokkirnoo ɗum, ko honno yiiruɗon hawrugol maɓɓe e sawaaba, e gañagol maɓɓe e ndin needi ndi ɓe wonnoo ne'irde Fuuta? Idan, lanndal himmungal moƴƴa. Mi tini needi ko needi woni fii neɗɗanke. A tarbiya. E ɓay Garbu faalaama majjinde neɗɗanke, ɓe faalaama naadude ko wiyetee kon al awlama, mondialisation e yimɓe ɓen. Ko konnguɗi ronndotoo ɗin neɗɗanke ɓe bonni firo mum. Ko wiyetee wano saqaafa. Haa mo kala firiri konnguɗi ɗin faale mum on. Ɗi firiraa noone no ɗi duwaaka firireede. Wano kalima saqaafa, kalima hadaara, kalima tarbiya, ko konnguɗi neɗɗanke ɗin ni, ko ɗi waɗi neɗɗanke neɗɗo. Ko ɗum woni saqaafa. Qala al-alimu al-lughawi Mahmoud Shakir rahmatullahi alayh, الثقافة تتكون من شيئين اثنين، من اللغة والنشأة التربية. Ko wiyetee pinal, saqaafa, ko piiji ɗiɗi pet, ɗemngal e needi. Ay, kala pullo ne'aaɗo needi pullo, o wowli ɗemngal pular, hay si naa o pullo, o wiyete musaqqafun bi saqafatil fullaniyya. Kala ne'aaɗo needi yimɓe, o yewtiri ɗemngal maɓɓe ngal, haray o woni musaqqaf bi saqafati ulaika, o ƴetti pinal ɓen ɗon ngal. Idan pullo mo jogaaki needi pullo, o waawataa ɗemngal pular ngal, hay si ko pular ena, ko ɗemngal ngal o waawi wo, needi ndi o ne'a wo, ko e ɓen ɗon o duwaa dambeede saqafa tan. Kono ɓay muraan ndun jilɓii ndu jiiɓike, yahi haa wattuɗen ko wi'etee kon saqaafa, humpitagol piiji fewndiiɗi yaasiyankeeji ñalluɗi hiiri ɗin. Kala humpitiiɗo ɗi ko ñalli hiiri kon, ko o woni finuɗo. Hay so majjaama needi makko ndin, o majjaama ɗemngal makko. Hada khata. Hada khata, ko faljere. Asawab, needi men ndin, kono mawnirɗen non hakkunde yimɓe men ɓen, longiniɗen ɗi, ɗi woni ka ƴiiƴam men, harana, aynaa ko faltoraa bindi. Ɗemngal men ngal humpitiɗen ngal ka tindi maggal, ka taali maggal, ka soggandeeji yewtereeji maggal. Ndu wiyetee saqaafa. Ɓay non neɗɗanke ko jom wonkii, wonkii ko huunde nde dumbotaako. Kala miijiiɗo dumba e wonkii, o yeeboto, maa ki yeeboo. Wonkii ko huunde nde dumbotaako, nde accitirtaako nii tun. Mo men ɓen tawi maa ko ko wiyetee ɗo neɗɗanke jogiiɗo wonkii mettuɗo anndude, mo tawata karmokooɓe tarbiya ɓen fof etike fii anndugol, ɓe ronku faamude. Ɓen ni al insanu shay'un mu'aqqadun la yufham. Neɗɗanke ko huunde jiiɓiinde nde faamotaako. No miijorɗaa lan woo, no miijorɗaa lan, miɗo waawi ardude no anndirɗaa. Ko annduɗaa lan woo, ko annduɗaa lan, hiɗa waawi huuwondirde e piiji goo inna. Mi miijaano a waɗay ɗum ɗoo. Limaada? Li annaka la yumkin an tafhamani ana. Ana insan. Sahibu nafs, a waawataa lan faamude ko wonduɗen woo. Ko ɗum waɗi joomiraaɓe saqaafa, eyi, joomiraaɓe haqqillaaji, falsafa ɓen, ɓe jaɓataa wiide ɓe anndi neɗɗanke, ɓe inna miɗen woowondiri, ɓe innataa miɗo anndi mo. Li annahu la yufhamu, la a'rifuhu. Walakin ta'alaftu ma'ahu, min woowondiri, mawɓe ɓen tawi ɗum ɗoo maa dumbo. Dumbiree piiji sertuɗi, tawa ki accitotoɗaa, ki jogeɗaa. Ɓe sohli denndanangal waktuuji neɗɗanke, surtout paykun. Ɓay ko so acciraama hoore makko, o miijito ko honɗum o watta. O faali ne'ude hoore makko. Ɓe waɗi honɗum? Ɓiɗɗo fuutankeejo, biro makko e ben makko ne'ataa mo. Na kamɓe hefti needi makko ndin. Ay, ɓe joggoto mo e waktu ɓurɗo fanɗude e waktuuji ɗin, duuɓi 4, 5, ɓe naɓii mo duɗɗinagol. Hay ben makko si ko karmokoojo. Ko ɗum woni duɗal, ko needi. Ko ɗum woni needi, ko sohlineede haqqille mum e ko nafata ɗum. Hay si so'ii no ɓittinaa, no tampinaa, ñande goo, ñande haqqille ɗen ferlitanii hoore majje, ɗe so'ay, ɗe nafaama. Maanaa, e ɗemngal men wi'en, si goɗɗo añaali ɓiɗɗo mum duuɓi 20, o huɗay mo haa o maaya. Ay ɓiɗɗo makko on huɗay mo haa o maaya, ko tinndol men ngol miseten hakkunde men non. Ma maanaa haada? Si ɓe naɓii mo duɗagol, duɗal, ɓe immoto e tataɓal jemma sakkitoral ngal. Fina hara haqqille ɗen hettaali hoore mum ka miijitagol, ɗe lonngine janngi Qur'aana fan, jannga haa weeta. Hento. Juɗaa puteere ma. Yooɓineɗaa hinde wuli, ma bantarawal ma. Ñaamaa ka laawol, a maraa waktu jooɗagol ñaamaa, yahugol ka ngesa ceerno, gollana ɓe. Yahaa gollaa haa naange e hoore. Hewtitaa e ronkere e satteende e ɓittere, innen midi, eɓɓiɗen saa'a. Ɗoo yaha inno a hettii hoore ma, yo haqqille ɗen hetto tun non ɗe miijitoo. Tawa fanaa heewi hewtii ka jannge, soƴƴon, janngon. Si naangen ɓuttii seeɗa, tawa waktu yonii ƴewtoyagol ngesa mban. Ƴewtoyoɗon. Naange nde no ɓutta, te non artidon e dolle kara ko janngirɗon kon jemma. Futuro no salmine, kara huɓɓaama, fayɓe ɓen fof jooɗike. Immodagol ɗon e geeƴe ɗen, a faalaaka e huunde sinaa waalagol ɗe ɗaronki. No fuu haqqille ɗen no dumba, neɗɗanke on no dumba. Wonkii kin, hiki acciteede kono naaka ki waata miijitaade kon ɗum ki sincata, ko ki fijira, ko ki bewa e hoore muuɗum. Ara haa e alarba, ɓaaron ɓaawo fanaa maa ɓaawo alansara, tawa ko seppirtee ɗum mayluuji, ko yaaretee ɗum sagara, no gasa sa seppii ɗon hewtida e futuro on ka mawɓe maa ɓen. Hiɓe golli balɗe joyi, ɓe sabbi ɓiɗɗo maɓɓe on no hewtiti, ko teenanooka, ko ƴooganooka fof alkamisa watta. Juma, weetugol juma hewtoy ka duɗal. A nanngi laawol ngol hewtida e juma on. Juma salmini e fuɗɗito ɗon kadi. Haa e alarba. Koni. Yeetii lan. Si hannde ko wi'ɗen ko maa paykun fija, maa paykun hettoo, maa paykun waɗa huunde kaari, maa accanaa mo piihoy ko yo golla, naa yo ɓittine, naa yo waɗe huunde kaari. En yii ɓe ne'irɗen ɓen non ka. Ɓen e ɓee ɗoo fotay. No waawa wonde jaabaabu yee ko honɗum haɗi heɓen sifa ɓe. Ko nii ɓe ne'iraynoo. Ko nii ɓe ne'ortonoo. Si ɓiɗɗo heɓii ka karmoko mum ko maapini ɗum, ko sonji ɗum, ko so'i o tooñaama, o ari o holliti biro makko e ben makko, ko ɓe innata o wattataa o makka aduna. Oo, ɓe ƴettay mo, ɓe yaada e juma haa ɓe hewtoya ka karmoko en. Hare mo miijii o heɓii ballal, hannde kadi ɓe wattataa hewtee tun ɓe wi'a pooɗee mo. Ɓe pooɗa mo, ben makko tigi ɗi buyna mo takko karmoko makko. Wonki bonki kin, tefayki gunndooji goɗɗo bonɗi ɗin, annda ko honto karamoko makko feggii e ka ɓe feggaaki, ki sokaama, ki dummbaama, ki haɓɓaama. Hannde kadi hay o yi'i o maraama o yeeto. Ɓay mo anndi so o woli ko nambara wonande mo. O hippa e gite makko, hay boneeji ɗi o yi'ata ɗin o anndataa ko bone. Ɓay mo anndi bone maɓɓe on ko piggal makko. O yaafoto ɗi few. Hara ɓiɗɗo si yi'ino ella karamoko mum hewti ka baaba mum, ko sifa ɗum ɗo watteno, jannoowo yawete. Alaa, ko sokoygol mo, portano mo plainte, yenna mo. Min ko mbuukoy amen koy goy pimpin ma ɗo. Si naa ɗum a yahay. Wolna mo shattal alfaaz. Idan, ɓe ne'iri ni o tigi. Na haarande. Yeru ko ñaametee kon ko dumbirɗum wonkii kin hara ki maayaali, ki halkaaki. Ko yeru ɗum ñaametee. Wattirɗum wonkii. Wattirɗum wonkii. Dandirɗum neɗɗanke ɗon ka halkay ka. Ko yeru ɗum ɗo ñaametee, ko yeru ɗum ɗo faggitortee, ko yeru ɗum ɗo wuurirtee. Ɓiɗɗo on ne'o e ndii ɗo needi, haa o wona ceerno, o wona kummaluujo, o artire yo janngu. O yeeti lan si o lette janngoowo. Ko ni o ne'ori. O lette janngoowo, o ɓitte janngoowo. O heɓay ko o wuddirani neɗɗanke goo ɓattotooɗo mo no faalaa nafitorde mo. Heɓataa. Limaada? Li thalathati ashya, piiji tati. Go'o, o yoɓa ka won ton fof. Ka o janngaynoo ɗon, naa ko wona yoɓeede. Yoɓeede. Fii raaha. Naa wakkilaare makko woninnoo mo, naa wakkilaare ben makko e biro makko woninnoo mo ka, ko etande makko e wakkilaare makko e yurmeende karamoko makko e faale karamoko makko. Ɗiɗi, ko yeru ko hittini woo, o heɓi. O maraa ngal o ɓattiniree karamoko en haa ɓe waɗana mo ko ɓe waɗanta hedditiiɓe ɓen kon. Hay ɓiɓɓe karamoko makko ɓen ko kamɓe fof teenidata kara, ko kamɓe yahata ngesa, ko kamɓe waddata piiji ɗin fof. Gunndo alaa, kamɓe ñaamidata. Tati, pooɗondiral no woodi, munaafasa no woodi. Kono hittinirɗaa woo, yaccirɗaa yuggol e nde tampere. Wonkii yiɗaa ka lettotoo. Jooni non wonaa oorayki, ay wonaa dogayki yaha. Ko tuma waynondirɗon ittuɗaa cardi du'iɗaa serton. Idan, kono tinnorɗaa woo, waynondirirɗon. Paykun holla mawɗo ko mawɗo, ko teddinteeɗo, ko tampuɗo haa heɓi ko heɓi kon. Wa bittaali, si a tampaali nden tampere, a heɓataa ko heɓi kon. Teddini mawɗo on, o anndi si mawɓe ɓen mooɓike ko sera to o duwaa wonde taw kanko. Tawi si mawɗo e fayɓe mooɓike, mawɓe ɓen hatonjinaa wi'ugol paykoy koy, "He, he, he, fanke, accee moodi faamotiren, accee heɗoɗen." Haa mo kala no anndi ko honto duwaa wonde. Idan ndi'i needi, ko e ndi'i woni ko ne'aa, ko e ndi'i woni ko ɓe mawni. On yi'i ko needi sattundi, needi tampindi, kono e hoore ko ndi woni kon tampindi, ko needi marndi batte, ko ndi waɗi haa hannde Allah sabimbini en waawa wolde fii maɓɓe. Miɗo tamƴinii si ɓe wuurirno no wuurirɗen non, en woolayno goy, kono goɗɗi goo kadi woolayno ɗen. Naam, Cheikh. Acca haqqe waajuuji ɗin. Jazakumullahu khairan. Haray lanndal jowaɓal ngal, Cheikh, min nanii fii wallifanɗe ganndal Fuuta Jaloo moƴƴa. Ko woni lanndal ngal ɗoo, ko haa honto wallifanɗe Fuuta ɗen, defte ɗe ɓe wallifii ɗen, ko haa honto ɗe yaadi e wallifanɗe Aarabu ɗen? Saanga Aarabu teddirnoo wallifagol, saanga ɓe heɓirnoo pinal e ɓantal sabu wallifagol defte. Defte ɗe ɓe wallifotonoo ɗen nden ñannde, e ɗe mawɓe men ɗen wallifii ɗen, ko haa honto ɗe waawi yaadude, ko haa honto ɗe waawi nanondirde? Jayyid. Idan, hadihi aidan mas'alatun ukhra muhimma. Mawɓe men ɓen, defte ko ɓe wallifii kon, ɓen waawi wiide, hay si defte Aarabuuɓe go'o, maa defte wallifaaɗe ɗe go'o e leyɗeele Aarabeeɓe ɓen no ɓuri goɗɗe goo wallifaade gaa, kono no woodi goɗɗe goo gaa kadi ɓurɗe goɗɗe goo wallifaade ton. Ay, defte mawɓe men ɓen ko wallifii kon, e defte ko Aarabu ɓen wallifii kon, feendo ka ɓe teddunoo, feendo ka ganndal ngal mawnunoo ka maɓɓe, hiɗe waawi timmondirde. Jolɗe wonɗe ɗen ka maɓɓe, defte men ɗen no waawi uddude. Jolɗe wonɗe ɗen ka men, defte maɓɓe ɗen no waawi en uddande. Kono maktaba Aarabu on, saggitordu Aarabe ɓen waawataa wonde ɓaawo ɗee gaa. Wano woniri non enen kadi ɗee gaa waawataa wonde ɓaawo ɗee to. Limaada? Ɓee mawɓe men wallifiiɓe, si en ndaarii defte maɓɓe ɗen, en ndaaray ko woni sabu kon haa ɓe wallifii, ndaaren ko piiji hittuɗi, ko piiji himmuɗi, ko piiji njanɗuɗi. Wano fuɗɗoren gooto e fannuuji sewɗi ɗi tawata mi ɗuuɗaali yiide ka Aarabe ɓen wallifiiɓe e ɗin fannuuji ɗon. Rugma non mi ɗaɓɓitii ɗaɓɓitande tigi yo mi yi'u ganndal wi'eteengal ngal Fihrasatul Awfaq. Fihrasatu al Awfaq. Ganndal, mi anndaa ko honno waawetee wi'irde ngal hannde e ka portoore mo. Ko noone e mat. Kono ko masaa'ilji ɗuuɗuɗi ɓe maaki, ɓe mooɓi e nder deftere nden, mas'alaaji 3000, 3000 mas'ala e pawdi. Wano nden deftere ɗon, en addori ɗo tigi yo en so'u tun, ittoren wula ko kayre ni. Fihrasatul Awfaq ko deftere nde gimi 1231. Ko fii matt nde woni yewtude. Waɗɗo takhassus e mat, heɓi doctorat, ɓiɗɗo Ceerno, taaniraawo Ceerno Ibrahima Dama, aw jaatiraawo Ceerno Ibrahima Dama, docteur Ali, jeyaaɗo e yeesooɓe heɓunooɓe doctorat mat France ko ɓooyi, en 77. Mawɓe nawyi, ɓe retraiti, kene haray ɓe ga, kene ɓe France, kene ɓe Canada. Jaatiraaɓe Ceerno Ibrahima Dama. Ɓay mi yeetike ɓe wonde neene gooto, soriraawo maɓɓe no wallifii deftere mat, ɓe wi'i lan o, min ni awa. Mi holli ɓe nde. Mi yeetii ɓe, ɓe wi'i ɓe jantike ka nder deftere maɓɓe mas'alaaji 3000 e pawdi, ɓe inni ɗum alaa e mat. O, parce que kamɓe gila ɓe fuɗɗi janngude, gila lycée taw, haa ɓe heɓi doctorat e mat, o si ɓe mooɓindirii timmataa hay mas'ala 200 ko ɓe janngi. Ko honno ɓee ɗoo mooɓirta mas'ala 3000? Allahu akbar. Won mawninay woni, wo timmataa mas'ala 100, maana, timmataa gannde façonji sertuɗi ɗi 200 e nder mat, ɓe yi'aali ɗum. Min ni ɓe awa gasi, ɗum ko ndee ɗoo deftere, ɗen waawi nande yoga tun e konnguɗi ɗi ɓe janti ka muqaddima tun. Kañum Ceerno Ibrahima. Ceerno Abdul Quddusi, neene gooto Ceerno Ibrahima Dama, koto maɓɓe, afo ben maɓɓe on, Ceerno Muhammad Diawo. Maaki, bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Qala al-faqiru ila rahmati mawlahu al-karim, al-mushfiqu mimma iqtarafa min dhanbihi al-azim, Abdul Quddus ibn Muhammad ibn Ibrahim, rahmatullahi wa ridahu alayhima wa ala mawta al-muslimin, wa baraka lana fi kulli shay'in malaknahu iyyahu, amin. الحمد لله الملك العليم الخلاق الخبير المبين الوهاب الرزاق، والصلاة والسلام على صاحب البراق وخير الورى محمد المخترق السبع الطباق، إلى مناجاة من اصطفاه على الغير بالإطلاق، المشتهر أمره في جميع الآفاق، الذي ساد من قبله من الأنبياء والرسل وفاق، من جعل الدين همته والوفاء زينته والحلم طبيعته واليسر خاتمة أمره من كل خلاق. وبه حرفنا عن التكسر ورد زمامنا إلى الانجبار والاتفاق. التكسر ko mas'ala e masailji math ɗin. Ar-radd ko mas'ala e masailji math ɗin. Al-jabr ko mas'ala e masailji math ɗin. Wal ittifaq. وتفرزن من تفرس به عن السوء عن بسطه إلى قبضه وعن الأمانة إلى الإشفاق، ومن رصده في منزله ثقة ببرجه المشيدة نحس بها وما له من سعد خلاق، ومن لم يطعه انقلب ثباته هزيمة ولا له في ليل ولا في نهار ولا في شرق ولا في غرب من واق. وبه اعتلى على هبوط شرفنا على الدراري وخصصنا بالرفاء والرفاق، وانفردت أزواجه بالحرمة على غيره إلى يوم التلاق. Idan, ko ni haa ɓe wi'oyi, أما بعد، فلما سألني بعض المحبين في الله وأخذ علي العهود والميثاق أن أضع كتابا يحتوي على نبذة من مسائل الأوفاق، استعنت بالله عليه وإن كنت قصير الباع غير ذي استحقاق. لا إله إلا الله. وأعتذر لذوي الألباب ومن فيه من السقط والخطل والاختلاق، وقد أذنت لمن صفا ذهنه غير ذي إحس وصلاق أن يصلح. Ɗiɗo konnguɗi firin goo. Ɓaawo ɗum, lanndike lan yoga yiɗuɓe lan fii Alla, ɓe ƴettanimmi, ɓe ƴettudi e an aadi e hoolaare, ɓe ƴettudi e an aadi e hoolaare, nde mi winndanta ɓe deftere nde no mofti mas'alaaji math, calcul e kontoore, mi wallitori Alla e hoore mum. Hay so tawii non mi wonii raɓɓiɗuɗo junngo, mi wonaali hannduɗo e ko o lanndii kon, miɗo ngantinanoo joomiraaɓe haqqillaaji, e kala mo woni e junngo mum soƴannde e heɓɓitannde e luutindirgol, ɗum ko masaa'ilji math ɗin. Mi duŋinanii kala laaɓuɗo ngaandi. Gayra dha ikhsin wa salaq, aranaa fediiɗo haqqille, fanɗuɗo miijitannde. An yusliha ma bada lahu fihi min khilaq. Nde o moƴƴintinta kala ko feeñani mo nder gaa, hara no woopondiri e goonga. Ma atamada alayhi shuyukhul huzzaq. Hara min ko mi waɗi kon no luutondiri e ko fawi kon e hoore mum joomiraaɓe haqqille mawɓe welɓe haqqillaaji. Li anna al ilma fi suduri rijali la fi butuni al awraq. Tawde ganndal ko e ɓerɗe worɓe ɓe woni, wonaa e nder deedi ɗeri ɗin. La ilaha illallah. Walamma yassara Allahu wad'aha sammaytuha bi fihrasati al awfaq, wa as'alu Allaha as-salamata yawma al ma'adi min al ib'adi wal ishaq, wa a'udhu billahi min al hasadi wal ghadabi wal hiddati wan nifaq, kama asta'idhu bihi min hubuti al a'mali wa min al kibari wash shiqaq. Idan, haa ɓe maaki ka fuɗɗoode gimi, hamidtu ilaha al khalqi fi nazmi awwala, bi maana bahru tawil, mo Imaamu Shatibi waɗi on bahru mum on kañum kadi e mum. Ɓe ƴetti kuntun e nder deftere Shatibi nden ko holli hari Shatibiya no janngeede ga. Ɓe maaki, hamidtu ilaha al khalqi fi nazmi awwala, tabaraka rahmanan rahiman wa maw'ila. Tabaraka rahmanan rahiman wa maw'ila, hadha li Shatibi fi Shatibiya. Wa min sirrihi tafjiru lardin bi fadlihi uyunan wa abaran buhuran wa jadwala, wa faddalana bil Mustafa khayra rusulihi, fa nas'aluhu tawfiqa wal khatma bil ila. Ɓe maaki ka lannoode deftere nden ko yurmi kon tigi. Ɓe maaki, wala budda min sharhin yahullu rumuzaha, wa illa fa juz'ul ilmi fi nazmi hassila, wa lawla indirasul ilmi, lawla iltimasuhu, la atba'tuhu sharhan yubayyinu mushkila. Ɓe maaki, Feere alaa, feccere feere alaa sharhugol nde deftere an alfiyaare ɗo, ɓangina ko joopaa kon e nder mayre. Si wonaa ɗum, feccere gandal matngal no nder ɗo. Ɗum ɗon ɓanginay kala ko jilɓi nder ɗo. Kono si wonaano montagol gandal ngal, si wonaano rappugol maggal, mi jokkintinayno nde deftere an ɗo sharhu njano mo no weetina kala ko jilɓi e mayre. Wa man qala hadha al-halu yujibu sharhahu. Mo jaabike lan non inni, e Ceerno Abdul Quddus, awa ko ko wiɗon ɗo de waɗɗinay on sharhu nde. Ɓay onon tigi ɗon andi gandal ngal rappi, gandal ngal hiɗɗi, jooni jannguɓe moƴƴa alaa. Yujibu no waɗɗini sharhahu alayya, aqul sahin sifan la tujadila. Min a wondiɗɗo, la uridu, wota wenju. Fama bi ikhtifa'in faddurusu wa innama li faqdi mubalati. Na gande ɗen, na darsuji ɗin suuɗi. Wa innama ko waɗi ha gandal ngal monti, faqdu mubalatin, ko angal haccede. Faqdu mubalatin, ko angal haajede. Bihi fatakhammala. Ko angal haccede gandal waɗi ha gandal ngal suuɗi. Ono ɓe maaki, fa ta'bun min at-ta'bayni. Tampere wotere nder tampereji ɗiɗi, lil mar'i ashalu, ko ɗum ɓuri mo hoyande. Si goɗɗo, si woni tampereji ɗiɗi, mi ittanima tampere wotere nden, ara mi hoynanima ka. Nane nga anda fi gandal ngal few, a anda fi masailji ko yowndiri e gandal ngal few, joni mi yuɓɓanima ɗum ɗo nazmu. Idan mi ittanima tampere wotere, heddi ke wotere. Hada tampereji ɗi, tampere wotere nder ɗiɗi, ko ɗum ɓuri hoyande neɗɗanke. Wa waylun minal waylayni ahwanu faqbala. Waylu goto e nder wayluji ɗiɗi, ɗum ɓuri hoyde, jaɓu ko molan ma kon. Ɓe maaki noon, fa ya layta shi'ri. Kawes. Hal kitabiya waqi'un? Yalli nde deftere an ɗo yanay. Bi aydi tuqatin, e juuɗe hulooɓe Allah. Aw tughatin, ka yimɓe bewɓe. Dhawi qila, añuɓe neɗɗanke. Ɓe ndaara, ɓe ñaawira min ngayngu, ɓen na harim ɓe ndayi ngal gandal. Yalli nde deftere an ɗo yanay e junngo hulooɓe Allah, ɓe ñaawa, ɓe laaɓa reedu. Ma nde yanay e junngo bewɓe, añanɓe, ɓe ñaawa, ɓe inna kon waɗi kon yeɗɗa. Wa ahmadu rabbillaha fi kulli halatin wa ashkuruhu shukran jami'an lan alal ila wa as'aluhu minhu alqabula wa mawtatan ala ad-dini wal husna wa zulfa wa madkhala wa yaghfiru li wal mu'minina jami'ahum wa yurithuna ar-ridwana wal qurba wal ula wa salla kama yarda wa sallama lin nabi ilahul wara wal ali was sahbi wal mala. Idan ɓe waɗi ɗon 1231 bayt. Gimi wulure 1231 gimi e gandal matngal. Wano ka fuwaji ɓe nafa babdun. Babdun. Deux fois deux. Ba on ko ɗiɗi, oya ba ko ɗiɗi. Babdun. Daali on ko quatre. Ko noon ɓe, o fof makko table de multiplication on fof ɓe waɗani damal gootal. Ɗum ɗo ko masala goo. Ceerno Abdul Quddusi. E ɓeɗo ko koto Ceerno Ibrahima Dama. Ceerno Ibrahima Dama, buye men ɗo haray no geli batteji maɓɓe Conakry. E Bolobine ɗa, karon poy mum Bolobine, ɓe tiiri, ɓe desini ɗon Ceerno Ibrahima Dama, ɓe yeƴƴiti, ɓe ɓanti, ɓe waɗi ni. Ɓe waɗi kufune ko kamɓe non. Ɓe desina France e rond-point ji ɗiɗi, ɓiɗɗo maɓɓe on, on jaatirawo maɓɓe go Wilan Jan Salimatu, jogiiɗo université on Hamdallahi, pharmacien ɗa. Université on no ley ɗon. Jaatirawo maɓɓe jeekum université on ɗon debbo. Ah, ok. Awa. Ok. Ko jaatirawo maɓɓe wiyeteeɗo Salimatu, jannguɗo Canada haa heɓi doctorat, wala. Ko kanko, ala min kadi ɗo anndi ɓe. Ɓe, o yehi haa o yi'i ɗum ɗa, ɓeɗo ko neɗɗanke mo wural duuɓi buyni. Ko duuɓi 31 ɓe wuri. Ɓe jibina hitaande 1250, ɓe feƴƴini hitaande 1281, duuɓi 31 pet ɓe wuuri. Idan, Sabu faatagol ma. Koye jihaadi ɓe yani shahid, leydi no wi'e Maaro, ɓe silmini saare fof. Ɓay ɓe silmi, tawi kamɓe e almaami Ibrahima Labe, wonduno waali Labe on, on suma, hooreejo Labe on, on suma. Ɓen inni wo min, mi lanndoto ɓee ɗoo sagale. Ceerno Abdul Quddus inni, "Wallahi mi lanndotaako yimɓe naatuɓe e diina sagale." Ɓe wonti ɗon kamɓe jannugol ɓe yimɓe diina, mabadi'u diin. Idan ɓe murtoyi ɓaawo ɗum, ɓaawo balɗe ni ɗum, tawi kamɓe e seeɗaaɓe almuɓɓe ɓen, ɓe wari ɓe. Ko e ɗum ɓe feƴƴini, kamɓe Ceerno Abdul Quddusi, ɓe acci defte dongal, wano ɓiɗɗo maɓɓe on, wano miñan maɓɓe Ceerno Ibrahima Damo maaki ka tarjama ben maɓɓe, ɓay ɓe sakkitori deftere nden fii koto maɓɓe, ɓe maaki, "Taraka akthara min 150 mu'allafa duna qasaidihi." Defte ɗe ɓe wallifi ɗen no ɓuri 150. O hara gimi maɓɓe ɗin tawaaka. La ilaha illallah. Duuɓi 31 ɓe wuuri. La ilaha illallah. Ko kamɓe sharhi deftere Ceerno Saadu mo Dalen Faraid nden ɓe innitiri nde Taqyidu Ni'amillah fi dimni Shukrillah. Taqyidu Ni'amillah fi dimni Shukril Ilah. Idan, suduril awraq. Fi suduril rijal, la fi butunil awraq. Idan, ɓe ɗo ko woɓɓe maɓɓe, wano ngal gandal ɗo, ngal ɗo mi jindi e bibliothèque ji buy leydi Maroc ndin. Ɓay haray ka mi yaar ɗon fof ko ɗon mi ɓuri yiide bibliothèque ji njani. Hakkunde ko muulaa e ko muulaaka, e ca'i sertuɗe e nder leydi ndin, kono ngal ɗo gandal ko yi'antangal wo ko wano ɗeri 5, 10, no wallifa e maggal. Wano table de multiplication no wallifa e arabe e maggal, kono yi'ugol wano ɗi masail ji ɗo fof no mooɓa e deftere, e hari o tigi hawraali e muɗum. Kono no jeyaa e gande kadi fanɗuɗe wallifeede e alamul islami on, tawa no wallifaaka men, e deftere, fannu wi'eteeɗo on Qantaratul Hisab. Hisab, hara ko andir ɗum waktuuji ɗin. Astronomie. Ndugol waktu on naati lewru ndun, ko lewru honduni woni, ko shamsi on woni, ko qamari. Wano Qantaratul Hisab ko deftere nde tawata ko Ceerno Boubacar Leeluma woni ko wallifi nde. Ko nden janngetee Sénégal haa e nokkeeli goo e nder leydi Mauritanie nden fii ilmi al hisab, ilmi marifatil awqat. Nden janngetee haa ton. Idan, ko deftere yeɗɗunde, maaki, "Sammaytuhu Qantaratal Hisabi wa man yahuz yadkhulu fi dhal babi." Maaki, min mi tiri nde Qantaratal Hisabi, wa man yahuz, kala moftuɗo nde, faami ko woni e nder mayre, yadkhulu fi dhal babi, ɓe waawi mo innude hisabi, astronomie, eyi, waawɗo ngal ɗon ganndal, annduɗo ngal. Idan, Ceerno Boubacar. Ceerno Boubacar Leeluma. Goɗɗo no waawi lanndetaade ga ka, Mi accen haa ɗe lannde maɓɓe ɗo gasa. So Allah jaɓi. Si gayni ɗo, lanndoyto. Maandine ɗo. Idan ko wano noon kadi ka siira ɗum ɗon wallifaama buy. Kono enen kam no wallifaa ka men ga siira Durratul Abrar Alfiya, ko wallifi mo ko Ceerno Ali Buuba Ndiyam, Alfiya hittuɗo, Alfiya yeɗɗuɗo moƴƴa moƴƴa, himo ɓuri Alfiyatul Iraqi on ka siira yeɗɗude, mo ɓuri defte buy Ɓurratul Absari ka siira yeɗɗude. Bon, ara si a eɓɓindirii mo e defte siira buy, a taway Durratul Abrar no ɓuri yeɗɗude. Wano si en ƴettii muqaddima mayre on, ɓe yeeti en ko honɗum waɗi haa ɓe wallifii nde, ɓe maaki ɓe janngii defte siira winndaaɗe hewtuɗe ɗen fof ka men. Ɓe tawi ko hakkunde juutinɗo haa feƴƴintinita janngoowo on haa ɓay, e raɓɓinɗinɗo haa nafoore nden ɗustii. Wo ko ɗum waɗi si ɓe winndi. Idan, ɓay non ɓe winndi, ɓe inni kamɓe tigiri, kamɓe jannguɓe ɓen ɓe wi'i ɗum ɗo, haray ko huunde sellunde. Ɓe maaki, "Wa qad ra'ayna kutuban lil qawmi fi dhaka min nathrin kafa wa nazmi." En ƴellitike defte ɗuuɗuɗe ɗe karmokooɓe winndi, imma ko nathru, imma ko nazmu, ko ɓe winndi e o fannu ɗo. "Lakinnaha bayna mutawwalin yumil." Kono defte ɗen ko hakkunde juutinaande haa hara janngoowo on haaɓay, "wa dhi ikhtisarin la yuballighul amal." E raɓɓinɗinaande nde hewtintaama ka ɗaɓɓuɗaa ɗon e nder siira. "Fashtadda hajatu labibi talibi." Fashtadda, satti, hajatu, ɗaɓɓande, rerɗande, allabibi, jon haqqille, at-talibi, ɗaɓɓoowo, ila kitabin wasitin muqaribi, deftere hakiniinde, ɓannaynde ma e muuti ɗen, feƴƴinde e raɓɓiɗuɗe ɗen. Wa qad ataytu fihi lil ikhwani, mi windani ɗo musiɓɓe ɓen, qasidatan marwiyata dham'ani, yimre ɗon intinayde ɗon ɗaɗo. Sammaytuha bi durratil abrari li annaha ka qurratil absari. O minnitirinde Durratul Abrar fi sirati Sayyidil Mukhtar li annaha ka qurratil absar. Deftere Mauritanie en jowiyetende Qurratul Absar, ko woni hinde mawɓi ko ndeɗa mawɓa. Kono ɗum fof e maaki mu'tadiran fi hali kulli aqili wal udru maqbulun li qadmin jahili. Wo miɗo ngantinani e nder mayre kala jon haqqille. Nganto noon no jaɓana kala deppitiɗo e majjere mum ronki immade. Yana o deppito ka majjere makko ɗon ara wata immade. O ɗum no jaɓana won ɗo, ay kamɓe ɓe deppiti e majjere maɓɓe nden ɓe wata immade ɗon, ya jaɓan ɓe an kadi ngo ganto ɗo. Idan, si ɓe ari e damal nde ɓe yewta e maggal, a ngalɗay koye masadirji honɗi e honɗi ɓe yiltino ha ɓe hawri e ɗum ɗo fof. Wano, ƴetten misal tun. Ƴetten misal, muynugol nelaɗo ngol. Non, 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 juuɗe sa. Mawnugol nelaɗo ngol, ɓe maaki, "Wa nasha ar-rasulu affan tahira, birran aminan aryahiyan bahira, muntakhiban dha khuluqin azimi, muqaddasan min kulli ma dhamimi. Abghadu shay'in indahu al-awthanu, wash-shirku wal-kadhbu wal-udwanu, fa kana fihim bil amini yud'a, wa kana min husni ittiba'i bid'a. فاحترق الكعبة وهو ابن 10، فأصلحتها قومه وقد حضر، وإذ وفى 25 سنة تزوج الميمونة المستحسنة بنت خويلد خديجة التي كانت له في الله خير خلة، كانت شريفة لبيبة لها ما لا كثير فيه فاقت أهلها." إلى آخره. Mana nazmun salis, no weli e ɗengal ngal, yahay hara no hoyi, hara takallufu ala. Wano noon kadi nde deftere nde heewɗen jantade, Shukrul Ilahi, ɗum noon koye gandal fara'id, kono misa mayre on, misa Shukrul Ilahi, ɓural Shukrul Ilahi e hoore defte fara'id hedditiɗe nden. Ɗum ɗo no jeeya e fannu mo tata arabuɓe wallifike ha ɗuuɗi. Kono deftere raɓɓiɗirnde noon, moftunde ɗum ɗon fof, ɗuuɗali heɓade ilmul fara'id. Shukrul Ilah. Ɓe wolde ɗum ɗo noon, ka risala master, hiɗen eɓɓindiri nde matnu 36 fara'id. Defte 36 windaɗe, yuɓɓa gimi e fara'id, eɓɓindirɗen nde mum, hono tawi fof e muɗum hinde ɓuri. O bi talib ay mushrif o yii ɗum ɗon, o ndaari, o sikki ko ta'assubu fullani, wa ulaika arab, o ndaari, o jangi, o jangi, o jangi, digi tu yo yi'u, mi tooñu arabu ɓen, mi ɓanti musidɗo an on e hoore maɓɓe. Kono o ndaari haa fi akhiril mataf o ila, "Wallahi hada sahih." Wallahi. Wallahi hada sahih. Kitabuhu jayyid. Kitabuhu fi babihi. Arabiyyun afraqahu Allah. Idan, sen ƴetti misal e Shukrul Ilah, en taway kamɓe ɗon kadi uslub on. Kono noon ɓe yewti en e nder mayre wonde manna ko ɓe windiri nde ko digi yo nde yonu. Kala fuutankeejo faalaɗo gandal fara'id. Maaki ka muqaddima, "Alhamdulillahi rabbil alamina ala jami'i alaihi subhanahu wa ala dhil judi wal adli wal ihsani amiriha nahin ani diddi tuba lilladhi imtathala. Azka wa afdalu ma salla wa sallamahu ala nabiyyi rasuli al-khatami rusula. Wa ba'du fal qasdu fi dhi an-nazmi jam'iya ma min al-fara'id yughni man biha ishtaghala." Wa ba'du, ɓaawo ɗum, fal qasdu ko faanda. Fi dha an-nazmi, e ndi njuɓɓudi ɗo, jam'iya ma, ko mooɓugol lan denndanangal min al-fara'id, ko ari e dame fara'id. Yughni, duncanay man biha ishtaghala, kala yondinirɗo, kala sohlirɗo ɗum ɗo. On tuma ɓe maaki ko almami landiɓe, "Sa'alani nazmahu man haqqa ta'atuhu fi ghayri ma'siyatin wal birra qad sa'ala. Wa lastu ahlan bima yad'u ilayhi wa qad yulji li mukhil araqi bit tawar rajula. Mata tadhakkartu ajran fihi miltu lahu. Mata tadhakkartu jahli antahi khajila." Ndar ɗo, ndar ɗo, ndar ɗo, ndar ɓendande, Si a janngi muqaddima on, a waaway so'ude ko honno ɓe feƴƴiniri jemma on, ɓay ko jemma nde winnda. A taway ko jooɗagol winnda seeɗa, so tawi ko a winndoowo maa yi'oowo winndooɓe, a taway ko winndugol gokkun jooɗoo miijitoo seeɗa kadi winnda. Ɓe maaki, "Mata tadhakkartu ajran fihi miltu lahu." Si mi annditii baraaji ko woni e wallifagol, ko mi winnda wurr, mi dartaaka. "Mata tadhakkartu jahli," tuma kala mi annditi ko majjuɗo, antahi khajila, mi wallina karambol ngol, mi jooɗoo, miɗo hersi hoore am. Kono ɗum fof, fa qultu lamma qadahu Allahu li karaman lil khalqi mu'tadiran bil haqqi muttakila. Mi wi'i, ɓay Allah hoddiri ɗum ɗo, o teddiniri lan nde ɗo deftere. Lamma qadahu Allahu li karaman. Ɓay Allah ñaawani lan ɗum ɗo, o waɗani lan teddungal e denndaangal yimɓe ɓen. Lil khalqi mu'tadiran, kono mi ngantinanike tage, miɗo ɗaɓɓiri tage fof ngon nganto, yo ɓe yaafo lan. Lil haqqi muttakila, hoolorɗo Allah. Miɗo hoolori Allah, kono miɗo ɗaɓɓi tage fof ngon yo yaafo lan. Ya sa'ilan nazma ilmi al-fardi mubtaghiyan fihi at-ta'alluma wa at-ta'lima lil juhala. Maa ko yo lanndiiɗo lan yuɓɓugol gimi e ganndal fara'id. Ko a ɗaɓɓuɗo fihi mubtaghiyan. Ya sa'ilan nazma ilmi al-fardi fihi mubtaghiyan minhu at-ta'alluma wa at-ta'lima lil juhala. Ɗa ɗaɓɓi janngirgol nde, ɗa ɗaɓɓi jannugol nde majjuɓe ɓen. Fa haka nazman muhitan bil muhimmi wa qad tahwi at-tafasila in tastahdir al jumala. Fa haka nazman badi'an fihi mukhtasaran ma bayna al-ifrati wa at-tafriti mu'tadila. E hin njuɓɓudi, yooɗundi, raɓɓiɗundi, wondi ma bayna al-ifrati, hakkunde feƴƴintingol, wa at-tafriti, e jaytingol, mu'tadila, hakkiniinde ɗon. Nde feƴƴintinaa, nde jaytinaa. Kono dame ɗiɗi no e mayre, mi yi'aali ɗen ɗon dame ɗiɗi e deftere wo fara'id, hara ko juɓɓaa ɗum, hara ko nazmu. Baabu as-sulh. Baabu as-sulh. Hada ma wajadtu. Hada ghayru waridin fi kutubil manzuma allati ana waqaftu alayha. Ɗi mi yi'i ɗi ka fara'id. Baabu takharuj. Mi yi'aali. Idan, no jeyaa kadi e defte kakaraaje jane ɗen, defte Ceerno Saadu mo Dalen en, hiɓe waɗi nazmu Suduru Dhahab, nazmu hittuɗo, nazmu himmuɗo, moƴƴa moƴƴa, njanɗuɗo ka nahwu. Ɓe mari deftere kadi Fatihatu Tasrifi, deftere sarf, raɓɓiɗunde, barkinornde, fuɗɗorteende. Sammaytuhu Fatihata Tasrifi. Arju bihi lutfa min al-latifi. Idan, deftere himmunde, deftere yeɗɗunde, ɓe mari defte buy. Jeyaa e defte maɓɓe ɗen kadi, honno? Jannatu Duniya. Jannatu Duniya ko nazmu welɗo. Ɓe yehi Timbo, ɓe teddina, ɓe waɗi qasida, ɓe manti Timbo, ɓe inni Jannatu Duniya Timbo, aljanna aduna on ko Timbo. Karmoko koto maɓɓe, Ceerno Samba Mombeya feli ɓe, inni wa asafa inna akhi qad iftutina bil mulk. E musiɗɗo an on fitiniraama laamu, teddinaama haa o inni aljanna aduna on ko Timbo. Ɓe yuɓɓiti gimi goo heɓɓitagol ɗum. Ɓe inni aljanna aduna on ko Madina ka Nelaaɗo belnaa ɗon. Ɓe maaki, "Jannatu dunya aqulu, taybatun fiha ar-rasulu, inna awla wa ajalla ma'tana fihi an-nabilu, madha man athna alayhi rabbuna Allahu al-wakilu, inna khayra al-khalqi turran, ma lahum fihim adilu." Idan, ɓe yuɓɓiɗi e mbaadi senƴayndi, welndi, labaandi. Ɓay koto maɓɓe jannganaama on qasida, ɓay o addaama ka Ceerno Samba Mombeya jannganaama mo, ka ɓe beli ɗon hari ɓe nawni nawnaare. Kono ko ɗon ɓe fiti mo, ɓe waɗi takhmis qasida on. Ko wiyetee takhmis, ko ɓeya addu kunte ɗiɗi, ɓeya Ceerno Samba Mombeya adda kunte tati, watta e kunte ɗiɗi Ceerno Saadu mo Dalen ɗen wona kunte joyi. Ɓe maaki, "Ya ulul albabi qulu qawla man dhalla yaqulu, la yakun fikum kasulu, jannatu dunya aqulu, taybatun fiha rasulu." Ɓeya ko jannatu dunya aqulu, taybatun fiha rasulu, ɓe maaki. Kono jooni ɓeya no faalaa ɓe waɗande takrid, yo ɓe wakkilo, yo jamaa on yimu nde ɗo deftere, yo jamaa on hiirir nde ɗo. Maaki, "Ya ulul albabi qulu," kono yo joomiraaɓe hakkillaaji wi'e, "qawla man dhalla yaqulu," konngol on wonɗo no wiide. La yakun fikum kasulu. Wota e wonu e mon aamoowo ronka wolde ɗum. Jannatu dunya aqulu taybatun fiha rasulu. Idan ɗum ɗo fof holla en wonde adab on hewtino ko ɗo. Walakin la garwa. Ceerno Usman Kosa holli en wonde manna si Arabe ɓen fof, so tawno janngugol haala Arab townayno goɗɗo, ɓe fempante no mimbar, ɓe ƴawa dow ɓe khutba, Arabu ɓen fof na ley jentooɓe. Walaw anna ma'rifata mri'in lughatal arab tu'li la yurfa'u li alayhim mimbaru. Naam. Jooni noon annditi mawɓe ruuɗinooɓe e nder ruuɗande, si ɓe waawi wolde ngol ɗo konngol, a tawa e ngol fi muntaha sidq. Noy hattirde wonugol goonga. Walaw anna ma'rifata mri'in lughatal arab tu'li la yurfa'u li alayhim mimbaru. Wa qasidati lamma intahat shabbahtuha bil bikri idh hiya kal anisati tabharu, arabiyatan awladtuha min fikrati, wal fikru tantuju minhu bikrun tumharu. Wa ibnul mulawwahi law ra'aha lam yaqul fil amiriyati shi'rahu idh yash'uru, wa lama yunadi lin nuzuli bi rab'iha idh qala hadha rab'u azza kuthayyiru. Ɓe maaki ɓurɗo manteede e Arabu ɓen no waawi yuɓɓude gimi ko Majnunu Layla, Ibnul Mulawwahi o wiyetee. Ɓe maaki Ibnul Mulawwahi, si o yi'uno gimi maɓɓe ɗin, o wolataano gimol hay gootol. Wa Ibnul Mulawwahi law ra'aha lam yaqul fil amiriyati shi'rahu idh yash'uru. Wonde miɗo ɓuri mo waawde yimude. Wala ma yunadi, yimoowo ɗiɗaɓo mo ɓe mawnini on kamɓe Arabu ɓen, Kuthayr. O inni, wala ma yunadi lin nuzuli bi rab'iha idh qala hadha rab'u azza Kuthayru. Idan, hada Usman al-Kosi. Ceerno Usman Kosa. Ko ɓen jannguɗen gimi mum hankin ka ɓe wacci Ceerno Salihu. Lam yabdu li ana mudh khuliqtu mujaddidun lil hifdhi min huffadhi Fuuta ka Salihu. Idan, si en iwii ɗo, en ari e Ceerno Jaawo. Ceerno Jaawo, walidul ulama, baaba karmokooɓe ɓen. Ko Ceerno Jaawo woni ben Ceerno Abdul Quddusi. Ko Ceerno Jaawo woni ben Ceerno Ibrahima Dama. Si en ari e ɓee ɗo, en taway kana bahran amlaqan. E nanen yewtere maɓɓe raɓɓiɗunde, gimi maɓɓe, kam Ceerno Muhammad Jaawo, rahmatullahi alayh. Waktu on yahi moƴƴa, kono jama on yaafoto. Machallah. Machallah. Allahu akbar. Allahu akbar. Idan. La ilaha illallah. Khalas, ɗo yo mi yi'u qasida maɓɓe. Khalas, ƴetten Ceerno Yahya Labbo. Ma ɗum wota e wonu muta'assibin. Wonde Fuuta ko yimɓe buy wonnoo ɗo, wota en ƴettan. Fulɓe ɓen tun jaakankeeɓe ɓen kadi no ɗon. Hari ɓen kadi ko udaba. Ƴetten yoga e ko jaakankeeɓe ɓen kadi yewti seeɗa. Li'annahum min Fuuta, Tuuba ko nder Fuuta kadi woni. Ko huunde nde dakmitorten. Huunde mawnunoonde, hittunoonde moƴƴa moƴƴa e nder taariika on. Ɓe marno karmokooɓe kummaluuɓe, no jeyanoo e karmokooɓe maɓɓe ɓen, Karamu Khuba, mawɗo maɓɓe sincuɗo Tuuba on, wernanooɗo Tuuba on, no jeyaa e karmokooɓe maɓɓe ɓen, Karan Kutubu, Muhammadu Taslimil Awwal, no jeyaa e mawɓe maɓɓe ɓen, Karan Sankun, Muhammadu Taslimi Athani. E no jeyaa e maɓɓe Muhammadu Labyad. Ɗo fof ko ceernaaɓe kakaraaɓe, anndiranooɓe ganndal, yuɓɓuɓe gimi. Kono no jeyanoo e ko karmokooɓe Tuuba ɓen e fuutankeeɓe ɓen anndiranoo wonde hari ɓe marno musajalat shi'riya, lurre gimi, e puuɗondire gimi, e tappindire gimi. Ana si ɓe torinoke ɗa, ɓe ronki heɓude ɓeyngu, ɓe rootirayno e hoore ɓee ɗa gimi, ɓee ɗa kadi rootira. Hari ɗum no hakkunde woɓɓe e maɓɓe, naa ɓe fow. Kono ɗum ɗon ko ɗum ɗon alɗinta adab on moƴƴa, Adab on alɗataa haa yeddotiree, adab on alɗataa haa yuwindiree, adab on alɗataa haa woɓɓe tappa woɓɓe. Ko ɗum ɗon mawninta ganndal ngal. Kono so tawi woni si a wooli men heltay daande men fof men deƴƴa, oɗa kadi si wooli men heltay, hay o falji ma o falja, ɗum ɗon waray ganndal. No so tawi woni si a wooli ko sella, a heɓay hay paykun ɓurkun fanɗude wi'ooma ko wolɗa kon sella, dan ɗum ɗon ɓantay ganndal ngal, ɓeyda ngal moƴƴa. Ceerno 45 on, yaafede. 45 on yawno Sénégal juurande, ko woni Mouhammad Taslimi ɓe Touba ɗo, almuɓɓe Ceerno Mouhammad Billo Buruuji. Buruuji ɓe janngi ka Ceerno Billo, hiɓe kafidi e Ceerno Saadu mo Dalen Karmoko. Ɓe yehi ɗaɓɓere lekki Sénégal, ɓay ɓe yehi toon ɗaɓɓere lekki Karmoko ɓen faalaaɓe foy gintinde. 45 on. 45 on. Ɓay ɓe faalaama ɓe foy gintinde masala lannda, ɓe faljiti e masala on. Ɓe wi ɓe wonaa goonga, 45 on inni: "Al yawma naqdi qada'an laysa yunkiruhu. Shummul unufi wala ashyakhu dimani." Allahu akbar. Dimani ko fulawahun e nder Buruuji. Ko ɗon karmoko maɓɓe Ceerno Mouhammad Billo Buruuji wonno. Wala ashyakhu dimani. Naqdi bi nassi khalilin war risalati aw mughni shuruhi ka tibyanin wa zarqani. Masha Allah. Senegalu, Senegal yani. Senegalu, in ja'aha minna al masailu fi tanfidhi hukmin radu anha bi id'ani. Naqdi bima khataba Allahu al karimu bihi habibahu al Mustafa fi nassi Qur'ani. Wal asafu shadid lam yanus Sheikh ala al fatwa. Innama wajadnahu min bayni kutubihi. Ceerno 45 on hari ko mawɗo hoolinooɗo hoore mum, ɓe fodi wonde manna karmoko ɓe woloyay fii maɓɓe ɓaawo maɓɓe, ɓe maaki ɓe yewta e fii hoore maɓɓe: "Sayantiqu anni ba'da mawti furaniqu, wa qad ba'udat ankum shu'unul haqa'iqi. Fa wallahi lawla an tukadhiba qawlati ataytu bima tahtazzu minhu shawahiqu. Wa mal ilmu wal irfanu illa bi qabdati. Tafassakha amma shadda dhahri sawabiqu. Saluni fununan shatta ankum mazaruha, wala gharwa fal mawla ladayhi zafaiqu. Ala fakhtubu minni al khara'ida tu'takum, wa man lam yaji babal buyuti fa zahiqu." Idan gandal ngal ka damal maɓɓe naatirte. Mo naatiraali e gandal ngal e damal maɓɓe haray ko mortiiɗo. Fatul buyuta min abwabiha, ko ma rewe ɗon. Idan, no gasa raɓɓinɗinen muraan ndun e hella maɓɓe, janngen ɗo qasiida mo kamɓe e karmokooɓe men ɓe daara. Ɓe ukkondirno e muɗum moƴƴa. Ɓe haɓi fii qasiida on. Ɗum le ko Ceerno Umaru Pereejo, Ceerno Umaru Sow Daara. Ceerno Umar Sow Daara wacci karmokoojo goo mo Tuuba, ɓay ɓe wacci on karmokoojo mo Tuuba, ɗum metti 45 moƴƴa. 45 on inni: "Ya musniyan madihan lil ghayri muftakhiran, akhta'ta fil madhi inna ash-sha'na lal ajabi. Ama darayta bi anni durratu zamani wa ghurratu sa'di wal mighlaqi lil kurabi. Ama darayta bi anni buhjatu duwali wa bughyatu su'li wal amali wat talabi. Ama darayta bi anna al ghayra bughyatahu su'ri wa lafdhu nawa min mushtaha inabi. In intasabta ila ghayri huna hasadan ala al qatadi faqad aghmadta wal khashabi. Khabat yadaka idha ma kunta mustafiyan ghayri wa afda bika al amalu lin nasabi. Tawa al masami'a hatta ja'ani khabarun bi annahu fi intisabi al ghayri fi rutabi. Fa qultu ya ajaban min khabiti dhulami mustathminan warima al a'dha'i wal atabi. Idh al bughatu ata mustansiran falahu indi mujazatuhu bir rabti fil inabi. Wa yakhtafi al farkhu lamma al bazu in jafala, was sakhlu hina awa id dabbu dhil jalafi. Wa man tafakkara fi dunya wa dawratiha aqamahu al fikru bayna al ajzi wal ajabi. Maaki ko an yo mantuɗo, ko an yo jarnuɗo, mantitana an hiɗa mantito. A falji mo mantuɗa on. E eppa kawes woodani ɗi fiyakeeji. E a anndaali ko min woni kaŋŋeere zamaanu ngen. Ko min woni mutirde lebbi ɗin, ko min woni sokirde ngoƴooji ɗin, tampereeji ɗin. Anndaali ko min woni welo welo dawlaaji ɗin. Ko min woni lanndeteeɗo fii mun, ko min woni yeleteeɗo fii mun, ko min woni ɗaɓɓaaɗo on. Si a dambitike goɗɗo ka amen ɗon ngayngu, añugol lan, ko e hoore bulle woni ko yanɗaa, munniɗaa, feggiɗaa. Juuɗe maa ɗen sooyi. Si a laatike ko a suɓiiɗo tanaa an, yelaaji maa ɗin ruttiima e tampere. Ñobbaama nanirɗe an ɗen haa mi nani wonde man na kaarijo, o arii himo mantude kaarijo, himo ɗaɓɓude toowugol daraja e ko woni mo kon mantude. Mi wi'i, kaawes, wonɗo memude e nder niɓe. Himo ɗaɓɓi heɓugol mbuso e nder ɗaɗi. Kono non, si sonsoli arii ɗaɓɓirii lan walleede, miɗo waawi yoɓirde sonsoli haɓɓugol ɗi ka inabuuje ɗen. Idan ɓe jokkiri non, ɓe aybini haa ɓe lanni, kono Ceerno Umaru Pereejo tawi ko neɗɗo ruuɗiiɗo, ɓe jaɓataa sifa ɗin piiji. Ɓe jaabori bahru on, fi nafsil bahri war rawi. Ɓe maaki, lawla tafaakhuru, ɓe maaki, fa ajabahu asiru dhanbihi, alwajilu min su'i kasbihi, Umar ibn Ahmad ad-Dari bi qawlihi, lawla tafaakhuru manhiyyun la alzamani hadha an-nizamu ala at-ta'dadi bir-rutabi, lakinnama al-fakhru inda Allahi ghayatuhu taqwa al-ilahi wa laysa al-fakhru bil-hasabi. Wa man ata Allaha bil-qalbi as-salimi kama fi adh-dhikri tutla mada al-azmani wal-huqabi. Wa qala falyafrahu falyakfi qari'ahu wa salli rabbi ala as-sami ala al-arabi. Ɓe maaki, si o tawno wonaa mantitagol e wasondirgol no haɗaa, waɗɗinayno lan ndii njuɓɓudi ndi kaarijo yuɓɓi ɗoo, kontugol moƴƴereeji an e darajaaji an ɗin fow. Kono non mantagol ka Alla, hattoode mun ɗen taqwal ilaahi, ko hulugol Alla. Wa laysa al fakhru bil hasabi, wonaa kontugol hasbuuji mun e darajaaji mun e dambe mun. Wa man ata Allaha, kala arduɗo Alla, bil qalbi salimi, ɓernde hisunde, kama fi dhikri, wano wonir non ka Qur'aana, yutla, no jannge, madal azmani, e zamanuuji ɗin fow, wal huqabi, e huqubuuji fow. Wa qala, Alla inni, fal yafrahu, yo ɓe welto, ko on suma weltete. Ɓe maaki, fal yakfi qari'ahu, ɗum ɗo yo yonu jannguɗo on, o ronka mantaade. Wa salli rabbi ala sami ala al arabi. E ɗo ko Ceerno Umaru Pereejo jaabi 45 ans. Idan, wa hakada al ilmu fi Fuuta. Muallafat, ala muallafat, ala muallafat, wallafuyeeji defondirɗi, wallafuyeeji dewnondirɗi, wallafuyeeji ɗi tata sen inni e linti, ka ulumul Qur'an, ka nahwu, ka sarf, ka balagha, ka adab, ka mantiq, ka hisab, ka afaq, ka fiqh, Nahjatu Salik ila mashahiril ubbadil ilahi Malik li Ceerno Samba Mumbeya. Deftere fiqhul Maliki, ɓe maaki ka muqaddima, jama'tu fi kitabi ma fata ibni Abdul Barr fil istidkari wat tamhid, wa ma fata al Qarafi fil furuq wa dhakhira. Defte kummaluuji njane tun, wo ko ɓe mooɓi ka deftere maɓɓe, koko fatori, ko feƴƴiri kon Ibnu Abdul Barr, kummaluujo e madhab Imam Malik on. E ko fatori kon Qarafi e Ibnu Abdul Barr ka defte makko ɗiɗi njane, Istidkar e Tamhid. Qarafi ka defte makko njane, Dhakhira e Furuq. Ko feƴƴiri kon ɓee ɗoo janti karma ko ɓe ɓuri 10, ɓe maaki ko ko feƴƴiri kon ɓee ɗoo ɓe ronki jantaade few e madhab Imam Malik on, ko ɗum ɓe woni mooɓude ka deftere maɓɓe. Ɓe waɗi damal sakkitoral ngal, babu ma jara alayhi al amalu fi Fuuta. Ko dogi kon golle e hoore mum. Bi maana haran lundi madhab Imam Malik on, kono laamu ngun e majlisu shura on, haldi fotti gollitirgol li maslahati nas, wa laysa bi mukhalifin lil Qur'an. Babu ma jara alayhi al amalu fi Fuuta. Ngal ɗo woni damal sakkitoral ngal. Si en senditino, wona sendireede ni hannde muulire, wona e mujallada tati. Hein? O Ceerno Samba Mombeya, Nahjatu Salik ila mashahiril ubbadil ilahi Malik. Ayi, deftere fewnande rewiroowo Allah, laawol madhab Imam Malik ngol. Tan defte kakaraaje, defte njane. Ceerno Umaru Pereejo, hada kana adiban wa kana sha'iran mufliqan tamaman. Ɓe mari taqrid, en ƴette kadi gimi maɓɓe ɗe ɓe waɗi taqrid. Woɓɓe windi deftere, Junni ɓe nde, ɗaɓɓiri ɓe, ɓe waɗande taqrid, ay yo ɓe mantu nde tawa nde janngete, tawi ko ɓiɗɗo Ceerno Ibrahima Dama on windi ngurdam ben mun ɗan. Ceerno Ibrahima Dama ko on no portoɓe ɓen ariri ɗo, nangi ɓe, naɓi ɓe Gabon, ɓe feƴƴinoyi ka wiyetee Luwaagu ɗon. Ɓay ɓe janngi deftere nden, kamɓe Ceerno Umar Pereejo ɓe maaki ko sakkitorde deftere. إن القصيدة تقريظ الشيخ الأديب الشاعر عمر بن أحمد Pereejo الداري. إن القصيدة هذه لخليقة كرما كتابتها بذوب ندار. نظمت على فقر البلاغة سلكها في كف ناظمها أبي الأنوار. أعنيه جاو محمدا في وصفه لوفاة والده ولي الباري. لو أنصف الراعي لحسن نظامها لأفاض أدمعه على الأنهار. أبدى بمغناطيس شعر جاذب لقلوبنا بلطافة الأسحار. لا ينقطع فينا وحيد مرعف أنف اليراع لآلي الأسرار. Idan ɓe maaki, nde yimre ɗo, pellet ndi handi e teddineede, windira nde kaŋŋe honcinaaɗe, bi dhawbi nudari, kaŋŋe honcinaaɗe, ara ko ɗum deftere nde windira. Nudimat, nde yuɓɓaama, ala fiqari, e kunte al balagati, gandal balaga ngal. Silkuha, ko ɗum woni laawol maggol on, koɗol ngol non. Fi kaffi nadimiha, e newre yuɓɓuɗo nde on, Abil Anwari, jammaaɗo nde ɗo jammoore, a'nihi, kon faandi mo Jaawo Muhammadan, ko wiyeteeɗo Muhammad Jaawo, ibnu Ibrahima Dama, ibnu Muhammad Jaawo, ibnu Ibrahima As-Saghir. Li wafati walidihi, feƴƴingol ben maɓɓe, Waliyil Bari, giɗo Allah taguɗo on. Ɓe maaki, law ansafa ra'i, si yi'uɗo on laaɓi reedu, li husni nidamiha, moƴƴugol njuɓɓudi ko Ceerno Muhammad Jaawo mo Ceerno Ibrahima Dama yuɓɓi kon ɗo, la afada, o juuray, admu'ahu, gonɗi makko ɗin, alal anhaari. Abda, gimi ɗin feññini, bi mighnatisi, courant, ɗum wiyete mighnatis, ko ko nanginirte courant on. Bi mighnatisi shi'rin jadibin, ɓe feññini e nder muɗum eman pooɗindiroowo, nangoowo, li qulubina, pooɗay ɗum ɓerɗe men ɗen nanga, bi latafatil ashaari, sabu hoyugol mbilan kaaku, mbilɗagol ko woni kon e nder gimi ɗin. Al udaba yastakhdimuna alfazan isti'arata. Ɓe luɓo mbilan kaaku, goɗɗo ko mbilɗoto kon, goɗɗo bonna mo haqqille, waɗa haa o weltora ko addi kon, ɓe inna sahirahu bi shi'rihi. O mbilɗori kaari gimi makko ɗin haa o majja hoore makko toode. La yanqati fina wahidun mur'ifun anaful yara ila aliyal ashaari. Idan, ɓe ɗo ɓe windi tarjama maɓɓe kamɓe Ceerno Umaru Pereejo Dara e tana maɓɓe, magasa ñande goo en yewtoyay, idan darɗen ɗo ka gandal, ƴetton lande ɗiɗi darɗen e hoore majje. En junnata, inchallah, jama on mun tampi. Naam. Si jooni, marno ɗo landal kono ngal ɗo jooni, acce ngal ɗon sabu yewti e maggal seeɗa. Naam. Fii ko wiyetee al adabul fuuti, littérature Fuuta o, nani fii mum moƴƴa. Naam. Su'al, hal huwa muwazin? Yalli ɗum ɗon no peesondiri, no ƴettondiri e al adabul arabi, littérature arabe on fewndo e wonno hiɓe mantori, hiɓe wasori, hiɓe teddiri adabu, maana littérature maɓɓe on e denndaangal faandaareeji maɓɓe ɗin. Adda shawahid sha'riya, kono tigi tigi on, shi'riya, kono tigi tigi on ɗo. Ɗon, ustaada, ɗo masala on ɗo ɓay en addi ɗi gimi ɗo. En tamƴini ɗi hunni, bon, ɓe waɗayno kadi irtijal ko ɓuri yaawde e waktu. Wano Ceerno Umar ɓe ɗo tigi ɓe arno ka Alfa Yaya. Hannde Alfa Yaya ɓe Labe ɓen ko ɓe nayo. Ɓen ni Alfa Yaya Labe na aden gooto. Laaminooɓe Labe ɓen. Ɓe ari, ɓe jihaadi no iwa. Alfa Yahya ɗiɗaɓo on feññini ngorgu e jihaadi ndin, ronki dogude. Buy e julɓe yawnooɓe ɓen ɓay ɓe foolaama, ngaaɓu, ɓe dogi. Kono waali on ronki dogude, darti dartande yeɗɗunde haa Alla le foolini ɓe. Ɓay artaama, ɓe hewti, tawi kamɓe Ceerno Umar ɓe tawanoo ka nden hare ɗon, ɓe sifana, ɓe ari ka damal waali Labe on, ɓe dari, ɓe maaki, "Ma ziltu baynal buna hayrana dha kalafin mughran bi dhi himmatin ashku lahu lahfi. Hatta intaha bi jawadul azmi muntadiban nahwa imri'in laha badran fi dhura sharafi. Madattu kaffan falamma an ra'a hazani نادى بهمته أقبل ولا تخفي. دامت معاليه كم أروى براحته ظمآن هم فولى همه ونفي. به رأيت ضياء العرف منتشرا من بعد ما قلت مصباح السخاء طفي. شفيت يا نفس من لقياه فاعتصمي به ومن غرس إحساناته اقتطفي. Ila akhirihi, gimi on hari Fuuta ko waɗugol irtijal tun. Ko ɗon e ɗon. Soggugol, ɗon e ɗon. Na Na eɓɓindagol. Na etagol. La ilaha illallah. No wona etoreede. Jooni on tini kadi on mbayla ɗo maayino wattinaama. Tawi a jinda e leydi fof a heɓata gooto yuɓɓoowo gimi. Anndi ɗum ɗo wara wattinanooma. Ɗa noon ko ya memminorɗa tawa oɗa no mari teemeɗɗe gimi. Oɗa no mari teemeɗɗe gimi. Kono on tini e goɗɗo no inni Abu Madian Shuaib, ganndo littérature jo mo Sénégal. Mi wii mo ko fii honɗum waɗi jannguɓe men sakkitorum ɓen, naa ka men ɗo, ko fii ka maɓɓe ton men wonno wolde. Fii honɗum ɓe yiɗaa mawɓe feƴƴuɓe ɓen e gannde maɓɓe ɗen e defte maɓɓe ɗen yo woole. On ni akhi, haa hannde lo'uɗo yiɗaali dolnuɗo. Kalima wahida petto deƴƴi. Littérature jo yeɗɗuɗo on ni haa hannde lo'uɗo jaasuɗo yiɗaali dolnuɗo. La ilaha illallah. Ko piiji ɗiɗi liddondirayɗi. Ɓe gaynaali, ɓe waɗaali ko ɓee ɗoo waɗi kon. An a inni ɓe woolay fii ɓee ɗoo. Ɓe manta ɓee ɗoo, jamaa woncita gite ɗen e maɓɓe, natta e ɓee ɗoo. Kalima ka maɓɓe ton ko ɗum fewndi enen, alhamdulillah, alaa ka men ga. Fof no yiɗi. Naam, su'al. Tayyib, wallahi, haray no gasa ngal, no gasa, Su'al ɗiɗi kadi. No gasa hara ngal lanndal ɗo kadi jaabaama. Defte ɓurɗe lollude ɗen Fuuta e ɓurɗe mawnude ɗen, e ko haa honto ɗe himmi, haray ngal lanndal no ɗo. Ngal jaabaama. Ko haa honto yiɗon kadi wonde no hiɗe waawi tuugoreede e fii banngal jannugol e janngugol e jannugol? Jeyi. Ngal ɗo, nde toɓɓere ɗo no himmi ha. Ayi, ɗe waawi yondinorde defte mawɓe men ɓen ka duɗinagol. Ɗe waawi yondinorde defte mawɓe men ɓen ka duɗinagol. Kono mabda an hiɗe waawi ittorde ɗe wula. Wano fannu sarfu on, hara en fuɗɗora e deftere Ceerno Saadu mo Dalen nden ka sarfu. Ka nahwu kadi en jannga e deftere Ceerno Muhammad Jaawo nden ka nahwu, nazmu maɓɓe Ajrumiya on ka nahwu. Ɓe yuɓɓinde nazmu, ɓe sharhinde kadi. Naam. Ka usulu, ɗe waawi yondinorde defte maɓɓe ɗen ka usul. Faraid kan haalaka. Khalalaka al jawu fal tabit wal tasfir. Virus on ka no faaliraɗa. Ɗon no woodi ko yonta. Idan fi ilmi tafsir hiɗen mari Ceerno Alimu mo Ceerno Ibrahima Dama no windi deftere tafsir Raddul Adhan ila Ma'anil Qur'an. Wa huwa kitabun muhim. Deftere himmunde. Idan, Raddul Adhan ila Ma'anil Qur'an. Idan, hiɗen mari defte ɗe waawete yondinorde e fannuuji buy, e gannde buy. Si yondinoraali ɗe kanje tun, hiɗe waawi udditude duɗe, tawa fannu kala, so tawi woni fannu on, en janngay defte joyi e on fannu ɗon, tawa no e nder ton defte ɗiɗi tata ko mawɓe men windi ɗe wallitorɗen janngen. Raddul Adhan ila Ma'anil Qur'an ko Ceerno Muhammad Alim. Idan, ko ɓe on to. Ɓiɗɗo Ceerno Ibrahima Dama. Idan, ko huunde himmunde ni, huunde hittunde. Go'o, wurnitay soobee men on e wakkilaare men nden. Anndi si ɗe wowlude fii ganndal ko watta kene ɗuuɗata battinde, en wowlay fii yimɓe wuliiɓe ko neeɓi. Neɗɗanke yeeteteeɗo on o yi'a ko wannoo ɓen ɗon heɓi ɗum ɗon ko ɓay hari ko woodi kon hannde alaano ton. Ma o yi'a, a, ɓee ɗoo ko Arabuuɓe nii, ko ɗemngal maɓɓe non, ko ɗum ɓe muyni, ko ɗum ɓe mawni e mum, ko ɗum wowletenoo ka maɓɓe, ko ɗum waɗi si ɓe waawi winndude ɗee ɗoo defte. Si o annditii non, o mo woni janngande ɗoo ko gooto e sorooɓe makko ɓen. Gooto e maamiraaɓe makko ɓen woni janngande. Oo ɗoo hari avion alaa fewndo makko. Moto alaa. Oto alaa. Deftere ko heɓiraynoɗaa nde ko bi kaddil anfusi. Tampere. Tampere. Ko ma eggaande. Yeeyetaake. Ko yo mi ar ɗoo, a wallifike ndee ɗoo deftere, mi ara mi jannga nde e junngo maa, mi eggira nde junngo an ngon. Haa nde lanna. Goɗɗo goo kadi si yii nde no faalaa nde, o jooɗoo, o winnda nde haa nde gasa. O egga. Goɗɗo goo kadi ko non. Naa piiji wonaaɗi eggeede no yeeyeede, no juloreede. Naa non. Hannde ɗo si a faalaama heɓude bibliothèque hebbinoowo ɗo, ma hebbinoowo lekkol ɗo fof, si ɗa mari tammaaru a heɓay ɗum. Nder lewru hara fof gasi. Ka? Nder lewru hara fof gasi. Paake defte ɗe a waawataa janngude, no gasa wuuraa ɗon haa maaya, tawa goɗɗe majje a waawaali fontude. Si a fontirii ɗe tartibu wootere wootere, a wuuray haa maaya hara a waawaali fontude goɗɗe nder ɗon. Ka? Kamɓe non fewndo suma harnaani. Masadir ɗuuɗa, maraji ɗuuɗa, ko ko ronda sharq wo ka furnaange, ka hirnaange, addiraa ga, sabu yimɓe men yahaynooɓe ɓen, juurondire ɗen, ngeyguuji ɗin, ko e nder ɗum ɗon heɓetenoo no eggiree. Jooni non, si ɗa janngande ɓee ɗoo defte maɓɓe ɗen, a taway a taƴaaki an kadi, hiɗa waawi waawde wa ɓee ɗoo ka. Go'o, ko e nokkuure wootere wuurɗon. Ko henndu wooturu woni on wifude. Ko tampere wootere, maa ɗum le hara an fen ɗoo, tampere nde ɓe wondunoo nden hinde ɗuyti an fen ɗoo. Kono ina suubati makan, no satti haa satti. Yen waaw wuurude e mbaadi ndi ɓe janngiri ndin, janngiren ndi, haa woni en goɗɗum fii on ɗum hiɗen faala aduna haa. Ɗen faala aduna haa hatti. Faalaaɗo aduna ɓuraa en. Enen e Alyahuudi ko seeɗa ni sertuɗen jikku, diina kan senndindiri en. Amma yiɗugol aduna e rerɗugol e aduna ɓurɗo en ɗuuɗaa. Hay tindi men ɗin. Tindi men ɗin. Gooto e savanɓe ɓen inni, wo al amsalu wal hikamu turabbi duna tahrik. Tindi ɗin e taali ɗin ne'ay, hara na memmingol e ginnugol yaa ma warru ni. Tindi ɗin e taali ɗin tun ne'ay. Kono tindi men ɗin fof ko bonnay ɗi. Si yii goɗɗo no ƴeewi e otowal moƴƴal ɗin en, kaari no maɗɗi goonga. Paykun annditu, ngol tindol maa ɗo bonnay e needi ɓiɗɗo neɗɗanke, ko fus bonnata e makko. Annditu si paykun no darii takko maa no nande hiɗa inna kaari no maɗɗi goonga, wonkii kala no yiɗi ɓurugol, wonkii kala no yiɗi teddugol, wonkii kala no yiɗi wonugol e nder mujtama mo wuuri on, ndaareteeki, yi'eteeki, towan immanteeki, teddinteeki ka. Kono anndi goɗɗo maɗɗataako goonga, teddataa, yi'etaake, ndaaretaake haa heɓa mbuuɗi. O faale njulaaɗe mo ka teege yumma makko. Taw, ado yaltude toode. Hakke ko tawata ko ɗum ɗo woni ko jaali, ko ɗum ɗo woni ko anndaa. Ko ɗum waɗi ɗen mari paykoy koy duuɓi 7 wonɓe siirude ka. Ɗum saɗa lannata. Woni ɗo, ka woni wo, ka woni na fii kan ka capital ton. Fii on ɗum. Fii on ɗum, ko tindi men ɗin, ko woni en hollude, ko wonde laatike goɗɗo wo sen heɓi jawdi. Jayyid, heɓuɓe men ɓen jawdi e wakkiliiɓe ɓen no ɗaɓɓude, yo ɓe ɗaɓɓu. Kono non fii ganndal ngal kadi yo wurnite, fii ganndal ngal yo mawnine. Yo goɗɗo heɓu e ɓeynguure mum nden, yo goɗɗo heɓu e ɓiɓɓe mum ɓen mo o yarli. Ɓay ni, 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 si a ƴetti ɓiɗɗo ma a waɗi mo fii yo janngu diina tun haa o laato goɗɗum, si ɗa yiɗi a kontay on ɗon a yarlike mo. Hein? Jayyid, si tawi ta'bir on ko ni ardata, heɓu e ɓiɓɓe ma ɓen mo yarliɗaa. Anniyoɗaa wonde oo ɗoo awa a waɗanii mo sadaka ganndal diina ngal, o janngay ngal haa o ɓennda e kala fannu, maa haa o heɓa ko neɗɗanke waata wuurude kon ɓaawo mum e kala fannu, e fannuuji ɗin. Ndaaraa e nder duuɓi 10, e nder duuɓi 10 pet, si o wonataa goɗɗum, maa o heɓa fuɗɗoode yeɗɗunde, artiraa mo kala ka faalɗaa, ndaaraa si lorrete. Kono enen ɗoo, ɗoo taw yaa faale yo ɓiɗɗo ma o janngu diina, ko yimɓe ɓe wonduɗaa ɓen haɗete ka. Ɓe na e paykun kun no fanɗi taw. Naade mo l'école français, fen ɗo ko ɗum o wona finɗo. Naɓe mo ɗa o hunjo Qur'aana. So hunjike Qur'aana o janngi l'école français, haray piiji ɗin fof heɓike. L'école no ɗa sattuɗo moƴƴa, so naadi mo ɗon o laatto goɗɗum. Hôpital yanta. An, ko a marɗo moyen, a habbaaki yo on ɗon heɓu jawdi o wurne hoore mayri. Sa kupi njulankaaku ma ngun no gasa, no woodi e njulaaɓe men, so ɓe darni njulankaaku maɓɓe ngun, no gasa ko ɓe wallini kon wurna, ɓe wurna ɓiɓɓe maɓɓe, wurna taaniraaɓe maɓɓe. Ko fii on ɗum o ɗo rerɗani yo ɓiɗɗo makko on gollu, addana mo goɗɗum. Idan, watte yiili e nde toɓɓere ɗo moƴƴa. Jaakankeejo wii lan, ɗum le ko Docteur Mouhamadoul Amine Diaby, hafidahullah, wonɗo jannude Niger, o wii lan, "Ishtaghala abna'ul fullaniyina bittijara, wa nahnu ishtagalna bil ilm. Sanuhyi turathana, wa tamutuna ma'a turathikum, wa fi akhiril mataf tajiduna anna al mala la yarfa'u al insan." Allahu akbar. O wii lan, wo enen en sohlori njulayaagal, en sohli ɓiɓɓe men ɓen njulankaaku. Kamɓe ɓe sohlirii jannde. Ɓe wurnitay batteeji maɓɓe ɗin, maayiden e batteeji men ɗin, ka sakkitorde. Nin sen tawen jawdi ɓantataa goɗɗo, jawdi darnataa goɗɗo, jawdi townataa goɗɗo. Ngol konngol no yaade e konngol Ibnu Taymiya rahmatullahi alayhi. O maaki, "Kullu izzin lam yu'akkad bi ilmin fa ila dhullin masiru." Kala teddungal ngal tentiniraaka ganndal, ko jaaseendi wonta sakkitorde maggal. "Kullu izzin lam yu'akkad bi ilmin fa ila dhullin masiru." Ɓe mawɓe ɓe wolɗen ɗo fii mum fof, hari ɓe njuloto, ɓe yeeyay, ɓe remay, haa si ɓe heɓi, ɓe soña, ɓe yeeya wo goɗɗum, ɓe mara goɗɗum. Ay, ɗum la yaani wondema naare a taƴike e aduna, a ɗaɓɓata jawdi aduna. Kono ko fatra wa jiza. Ɗum ɗo sa accitani duuɓi 10, hiɗa waawa heɓude ko rewira Allah, ko yoni yok, ko yewtideɗa, ko haldideɗa. Kono hiɗa ɗaɓɓa ɗo duuɓi 10, ara heɓaali 25 K. Hein? Ɗum ɗaale watta. Misal ɓurngal raɓɓiɗude. Gila mi yaltani jannde heɓi ɗo ko duuɓi 10. Fus fawaaɗo. Miɗo accunoo woɓɓe ɗo no tambi, taabun, cigarette, almet, bonbon ment. Haa hannde hiɓe dogina ɗum ɗon ɗo, hiɓe hayloo ɗo. Ko geɓal e senndoore kodduri e Allah. Ko faalaa tun wiide, wonde si a muññiki geɓu nii fanɗu kun, a waaway heɓude bete ko a waawataa wonde e ɓaawo mum kon e ganndal, waawaa sohlirde goɗɗum. Haray enen ɗo, faandunde ɓurnde mawnde nden ko mooɓi en ɗo, ko yen waawu hebilanaade wurnitugol ɗii ɗo, ɗii ɗo non wurnitirtaake si wonaa ganndal. Ɗii ɗo piiji wurnitirtaake si wonaa ganndal. Etorɗen, etorteeɗi ɗin fof, e cenɗe ɗin fof, tigi yen waawu wurnitude, waɗe lanndal sakkitoral ngal. Jamaa on tampi, jonde nden juuti. Awa, jooni ɓe lanninde ɗo, accanen, men accana on lande ɗen. Gasi, jooni ɗo no, gasi, lande ko yin ɗo kono gasi. Lande. Ka. Mo waɗa ta fi. Waɗen ɗo. Ka, gasi. Waɗen ɗo. Jooni, haray waɗen landal sakkitoral ngal. Eɗen anndi ɓe mawɓe men jantaaɓe ɗo. Colonisation arno tawi ɓe. Colonisation wuuridi e ɓe. En nanii ko honto colonisateur ɓe ɓen naɓi Ceerno Ibrahima Dama. Jooni ko faalɗen wiide ko haa honto ɓee ɗo waawi bonnitande mawɓe men ɓen hedde ka ganndal maɓɓe e ka ne'ugol maɓɓe jamaa Fuuta on. Waɗen ɗum ɗon lanndal sakkitoral ngal. Inchallah. Ɓen jaabo en. Inchallah. Inchallah. Jazakumullahu khairan. Dangontini ɗe teddule e ɗi mannguuji njani heɓeteeɗi, no way wa peyiiji ɗin, no way wa leyɗe ɗen, no way wa misiddaaji ɗin. Faloto misiddaaji ɗin fukkagol, yanugol, ɓanto, lo'ugol kene e toowal kene. Ko wano non kadi ɗii ɗoo piiji ko non. Ñallal ngal Fuuta yottii ngal, ayyaama majdiha ila dhirwati sanamil ilm, tawi ka ɓe yottii ɗon e teddungal, hattugol teddungal e ganndal, e ɓenndugol e ganndal, tawi jooni ko yo ɓe jarribor, yo ɓe jarribondir hakkunde maɓɓe kamɓe karmokooɓe ɓen. On yi'ay karmokoojo no winndana karmokoojo leeter, o toɓɓataa, o masataa. So o waawii janngude, o jaaboo mo, hara o toɓɓaali, o masaali, yaqa'u bihi l-i'tiraaf, o qirritoo wonde karmokoojo. Tawi ɓe fewndike ɗo. Tawi ɓe fewndike ko wiyetee kon at-ta'amulu bir rumuz. Gollitirgol, joopagol tun. Wano pita. Mooɓa halda fotta ittugol Ceerno Abdul Qadir Timbo, janfagol ɓe sorta ɓe ka laamu. Kono jooɗa, tawi ɓe jooɗodi e karmokoojo Ceerno Abdul Qadir. Ɓe windi, Cheikh Muawiya windi leeter ɓatakuru junni gooto e ayɓe Ceerno Abdul Qadir ɓe yo junnu Ceerno Abdul Qadir. Ko ɗum ɓe windi toon, bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa sallama tasliman kathiran wa ba'du, ya Musa. Lanni. Ɓe ƴetti janngi haa ronki, ya Musa, ya Musa. Kono ɓe faamaali. Ɓe ari ɓe junni ɓeya, tawi ko bimbi nden ñande ɓe haldi. Ɓeya mooɓi bagaasi jemma, noddi ɓiɓɓe mum ɓen inni yalten. Ɓe mooɓi ɓe yalti. Ɓe inni ko ɗum, wo ko leeta ɓatakuru ari, heynundu ɗo, ɓeya janngi ɓe faamaali. Wo ko ɗum faanda, wo karmoko en ko faandi ko ya Musa, innal mala'a ya'tamiruna bika liyukhrijuka fakhruj. Idan kono ɓe maako du ya Musa, gaño maɓɓe addi. O jogii o faamaali. Kono kamɓe tawi ko ɓe faami ko ya Muusa, innal mala'a liyaktuluk fakhruj. Ko ya Muusa tun ɓe waɗi. Idan ka ɓe fewndi ɗo, ko feendo ɗo, ko feendo ɗo Porto, ɓen ɗo Porto naati e ndi nokkuure. Porto naatiri nokkuure nden sabu lurral. Yimɓe haa hannde ɓe fottaali si wonaa ɓe dolnay, ɓe lurraali si wonaa ɓe yanay, ɓe jaasa. Batte lurral njanal fuɗɗunoo ngal ko ɓooyi hakkunde cuuɗi laamu ɗin Soriya e Alfaya. Ko honɗum waɗi ɗum? Ko huunde hayfunde haa ko Almaami Ibrahima Sambigu adaaɓe lammineede ɓen ɓe feƴƴin, tawi ɓiɓɓe maɓɓe ɓen hewtaali duuɓi laamorɗi. Ɓe inni jooni yo ɓe lontin Almaami Ibrahima Sori mawɗo. On non ko ɓiɗɗo bappa maɓɓe. Haa ɓiɓɓe ɓeya ɓen jannda. Kono ɓe haldaano, kamɓe e pinal maɓɓe, e ɓenndugol maɓɓe, e ganndal fenooso maɓɓe, ronki heɓude shay'un maktub, wonde ko ɓe woni laamaade ko haa ɓiɓɓe ɓee ɗaa ɓen mawna, ɓen lontini ɓe tun. Ɓe heɓaali ka winndaa. Ɓe heɓaali ka winndaa. Woni haa Alfa Salihu Jikru, afo Alfa Ibrahima Sambigo mawni, mokobaaɓe Timbo ɓen e Majlisu Shura on mooɓi hawtiti inni Almaami Ibrahima Sori mawɗo yo yaltu ka laamu, ɓiɓɓe ɓeya ɓen mawni. Ɓe yalti. Sonko waɗaali, Piro waɗaali. Arte. Kono ɗum ɗon memmini ɓerɗe buy yimɓe Fuuta. Ko honno mawɗo mo duuɓi 80 yaltinirte e laamu, paykun kun duuɓi 26 naata e laamu? Metti kono ɓay hari Majlisu Shura on fow no tawaa, waɗaali bone fus, deƴƴi ɗon. E nden hitaande nde Alfa Salihu lontinaa, Fuuta jarriboraa ko wiyetee kon Khawarij. Ceerno Muhammad Lamin ari haɓugol Timbo. Mawɓe Fulɓe mooɓi almuɓɓe mum, ɓe in sabu ko Almaami Ibrahima Sori yal itta kon ka laamu. Ɓe inni, "Hada la'ibun biddin, kayfa yukhraju sheikh wa yudkhalu tiflu saghir." Idan ɓe ari ɓe haɓi Timbo, ɓe lanci Timbo, ɓe waɗi bewre Timbo. Ɓe wi honto? Laminiya, ka wiyetee Laminiya e sera Timbo ɗon. Idan ɓe ari ɓe haɓi ɓe, ɓeya dogi yalti e leydi ndin. Ɓay ɓe dogi ɓe yalti, Fuuta fof haaldi fotti altirgol Almaami Ibrahima, ɓay Ceerno Salihu waawaali dolnude e dartagol. Almaami Ibrahima ari haɓi ɓe, wari oya. Ceerno Muhammad Jan Laminiya. Ceerno Muhammad Jan Laminiya, na Ceerno Muhammad Lamin, Ceerno Muhammad Jan Laminiya. Ari haɓi ɓe, wari ɓe, hedditiiɓe ɓen dogi. Ka ɓe arti ɗon, ɓe haɓi, ɓeya dogi. Yontere ñande ɓe arti ka, ɓe waawi ɓeya yalti, Karamoko Alfa mo Labe, Cheikh Muhammad Sellu, feƴƴini Labe. Ɓe seeni Labe, hiwragol fatunde nden. Ɓe nawni Labe ton, ɓe feƴƴini. Ko ɗum yi'oton ɓe inna almaamiijo goo e almaamiiɓe Fuuta ɓen, Almaami Ibrahima Sori mawɗo ko Labe wattina. Takko Karamoko Alfa. Tawi ɓe wondi e ɓiɗɗo maɓɓe njano, Cheikh Abdul Qadir. Rana Abdul Qadir mo wonnoɗen on ɗan. Cheikh Abdul Qadir, afo Almaami Ibrahima Sori mawɗo. Soriyankeeɓe ɓen, dambitotooɓe ɓen Almaami Ibrahima Sori mawɗo, Sori mawɗo, ɓen ni Soriya. Ɓen ni kamɓe ɓe lontini Almaami Abdul Qadir wo ɓay ko ben makko sakkiti ka laamu. Ɓe feƴƴin, hari naa ka ɓe ittaa ɗum ɓe feƴƴini. Ko ɓaawo ɓe wattaama ɓe feƴƴini. Alfa Ya, dambitotooɓe ɓen Alfa Ibrahima Sambigu, ɓe lontini Ceerno Salihu Jikru yaltinanoo ɗon ɓe yanaɗa. Cuuɗi ɗiɗi ɗin heɓi Soriya e Alfa Ya. Ɓe woni hannde kadi ko ɓurɗo doole o, mooɓuɗo konu o, ara haɓa ɓeeɗa haa ɓe yalta, ɓeeɗa kadi ara ɓeeɗa haa ɓe yalta, haa ɓe moƴƴintinoyi hakkunde maɓɓe, ɓe fotti, mo kala naata e duuɓi 2 yalta. Ɓay Almaami Bubakar Biro waɗaama, Almaami Bubakar Biro watti yiili. Duuɓi ɗi ɓe naati ɗin, ɓe alaa yiide ɓataki no ala, lettre ji no ara. Kono si ɓe yalti, Alfa Ya naati, ɓe yi'ay lettre ji no ara. Si ɓe artoyi, ɓe naatiti ka suudu laamu, ɓe tawa ko arnoo kon fof maraama. Yani, ɓe naatay, ɓe tawa huunde alaa. Duuɓi ɗi ɓe laami wo, fus watta, fus feƴƴata, réaction fus alaa. Ɓe so'i wonde ɓeya faalaama naadude Porto ɓen e miijo maɓɓe, ɓe inni ɓe sali, ɓe yaltata. Duuɓi 2 maɓɓe ɗin timmi tun, ɓe inni ɓe sali, ɓe yaltata. Haa ɓe yahi yiyatooɓe ko woni ɗum e sume sume jokki. Alfa Yaya Labe, tawi o faalaama kan kadi laamaade Fuuta fof. Ton Labe fanɗanii mo. Woni fitinaaji ɗiɗi ɗaɓɓugol aduna. Kanko o neli, ari ko Sigiri ga ɓe woniri. Ɓe aru haa neeɓi si ɓe hewti quand même. Ɓe waawaali naatde. Fii on ɗum, Majlisu Shura on inni, portooɓe ɓen ko yimɓe ɓe teddinaaka. Eɗon anndi haa jooni en wi'ay kamɓe ɓe teddintaake, o mo teddinaaka naattaa e misiide Lislaam. Ɓeya ɗaɓɓiri, ɓe winndani ɓe leeterji ɗuuɗuɗi yo ɓe accu ɓe yiida, ɓe jooɗoo, ɓe halda, ɓe fotta, ɓe jaɓaali. Ɓe suusaali arde kadi. Idan on suma ɓe neli e ɓen fii wallitagol ɓe, ɓe hetta laamu Fuuta ngun fow. Ɓen fodi Alfa Yaya wonde si ɓe arii ɓe lamminay mo Fuuta fow. Alfa Yaya kañum kadi neli yo ɓe wallu ɓe Almaami Bookar Biro yalta, hersinii ɓe e nder Fuuta fow. Ɓe fodi ɓen ɗon, si ɓe artii ɓe yaltinay ɓe yak, si ɓe naatii kamɓe gooto naatta annde kadi, kamɓe tun laamoto. Idan, ɓay hari Almaami Bookar Biro tuma wo tuma yahay juuragol karmoko ben maɓɓe Pita. Ɓe acci haa ɓe yalti, ɓe seenii ton, ɓe formi janfa kan, ɓe ari ɓe habbiti ɓe Port Daka. Ɗum woni ko nanten ɓe haɓi Port Daka ɗon, ɓe wara kamɓe Almaami Bookar Biro, Porto naati kamen. Ɓe wara 1897. Ɓe wara kamɓe Almaami Bookar Biro, Porto naati non kamen, tuti e nokkeeli ɗin fof. Ɓe fuɗɗori honɗum? Ɓe fuɗɗori eggingol misiddaaji njani ɗin. Si tawi woni diiwal ngal ko Timbo, ɓe eggi Timbo few, ɓe addi, ɓe sinci saare nden Maamun ɗo. 1908 poste on ɗo darna. Ɓe eggini misiide nden few. Jama on eggira ton, ɓe ara kadi ɓe ndaara ka laamaaɓe, doolanooɓe, bi maana jiyaaɓe ka hoɗunoo, ɓe sinca ɗon misiide heyre nden. Jama on ara mooɓoo ɗon moƴƴa, hannde kadi ɓeytotaa ko innde tun mari. Yimɓe ɗuuɗaa, ittooɓe duuti alaa, alaa ko leydi ndin ñiiɓira. Timbi Madina ɓe eggini misiide nden, ɓe artiri Pita ka saare. Labe ɓe eggini misiide nden Popo Dara, ɓe artini Labe saare. Warri ni. Eggini misiddaaji ɗin, Fugumba itta, Fugumba artira Dalaba saare. Ko ni gerda haa jooni tawi nokkeeli ka iranoo ɗon fow ertaama hayfi. Ɓe itta saare goo, misiide goo, marga goo, nokkel kaari, ɓe nattira nokkel kaari. Ɓe itta ɗa, ɓe nattira ɗa, ɓe yañña ɗum ɗa, ɓe ɓitta ɗum ɗa, ɓe yañña ɗum ɗa, ɓe ɓitta ɗum ɗa. Haa Alfa Yaya tawi ɓe janfike mo. Alfa Yaya inni na ɗum haalduɗen. Ɓe ni e men, men waɗay goy. Kono hiɗa noddita hooreejo amen on, gouverneur amen on, fof no nodditu ma taw ɓe junne kadooji ma ɗin. Si men artire men joƴƴintine. Alfa Yaya nanngaaka yaltina Lagine. O yahu e hoore rerɗande makko, yiɗi makko yahugol hettoya kado. O yahi wonti kaso. Haa o feƴƴini Borjen, kaso Nouadhibou, Mauritanie. Idan ko ni muraad ɗin ardini ɗum ɗo non hannde kadi. Leyɗeele hedditiiɗe ɗin fof, imbratoriyaaji hedditiiɗi ɗin fof, si portooɓe ɓen naati liɓii ɗi, aray lanni, ɓe hettay fof. Sinaa ɗo. Ɗo ɓay ɓe arii ɓe liɓii suudu laamu ngun, karmokooɓe ɓen dartii ɓe. Ceerno Ibrahima Dama dartori ɓe. To Cheikh Muawiya Pita dartii. Idan fulawaaji ɗin fof kala heɓi karmokoojo mooɓoowo almuɓɓe mum darto portooɓe ɓen haɓa ɓe. Ɓe tawi ko woni ɓe dartaade ɗo ko karmokooɓe ɓen. Ɓe ƴetti ko honno ɓe mulirta duɗe ɗen. Hara hannde kadi doole heɓotaako ko dartooɓe, ko on hadaf, Ceerno Yahya Labbo woni yewtude, wa cheikhu, ɓiɗɗo Ceerno Ibrahima Dama goo, o wi, "Wa cheikhu waliduna fi akhdihim dhahabu bihi li buldanihim hatta biha qubira." Ɗum ko Ceerno Ibrahima Dama. Karansankon kadi joopi ɗum. Ɓe maaki faqihu Dama. Ɗum ko Ceerno Ibrahima Dama. "Faqihu Dama imamul asri anzalahu an arshihi darbuhu albaruda wa sumura ila Luwaqu fawafathu maniyatuhu biha wa qad faraqa al awtana wal fiqara." Idan, ɓe seeral kadi Ceerno Yahya Labbo no yeeto en, ɓe maaki, "Ata Faransu bi jaysin qatilina ima mafuta kullan fa azza al kufru wa intashara wastaslama al umara fi Fuuta kulluhumu khawfa al halaki fa hana ad-dinu wastatara. Wa ba'da dhaka jarat ashya'u ha'ilatun tashibu tiflan wa turdi kulla man kabura. Wa cheikhu waliduna fi akhdihim." Ɓe maaki France ari, ɓe ardi e konu ɗuuɗungu, ɓe haɓi Almaami Fuuta Jaloo on, keefeeru ngun mawni, ngu saaki, Wastaslama al umara, lamɓe ɓen fof jebbili, fi Fuuta kulluhumu, ɓe fof maɓɓe, khawfal halaki, ka hulugol halkagol, fa hana diinu, diina kan hoyi, wastatara, ka suuɗi. Wa ba'da dhaka, ɓaawo ɗum ɗo non, jarat ashiya'u ha'ilatun, piiji mawnuɗi dogi, tashibu tiflan, ɗi furɗinay paykun, wa turdi, ɗi halkay kulla man kabura, kala mawnuɗo. Idan anndi fitina on mawni tunno, duɗe ɗen halka, ɗe woɗɗintina, ceernaaɓe ɓen nannga, woɓɓe waɗana ko warta. Idan, fayin haa jooni, ko ɗum ɓe woni en yewtude. Imaamu Fuuta, tazalla harbahum bataran wa nakhwatan wa huwa mimman yuqidu su'ara min ba'di ma ja'ahu fi Timbo ya'muruhu Bigmanu bisulhi ma'ahum wa huwa ma'tamara. Tawaqadu baynahum nara alwaga shu'ala bi Poore Daka fa walla jam'ahu dubura. Abadahu sayfu wal qirdabu qatta'ahu wa jazza hamatahu ya bi'sa ma haraza. Idan, ɓe ɗo yeeti en masibo waɗuno ngon, ɓe ari ɓe ɗaɓɓiri ɓe sulhu, yo ɓe yewto ɓe fotta, ɓe yayni ɓe yewtata haa masibo ngon waɗi. Ko ɗum ceernaaɓe men ngo woni en yewtude kadi, walamma akhadha an-nasara arda Fuuta Jalo, allati hiya tis'u dawawin min yadi umara'iha wa salatiniha timbowiyin, unwatan ba'da qatlihim al-imama Aba Bakr ibn al-imami Umar, rahimahumullah, wa ghafara lahuma, wa hasibu buyuta ad-dawawin, wa darabu ala ahliha al-jizya. Ɗo faalɗen findinde e toɓɓere himmunde. Ko ko ɓe innayno ƴantu normu. Ɓe na mawɓe men ɓen sattini la, a mawɓe men ɓen sattino. Ko portoɓe ɓen ari jooɗi, ɓay cuuɗi laamu ɗin tawi portoɓe ɓen lundike ko ɓe haldi kon janfa waɗi, ɓe hodi ɓeya. Ɓe suuɗi baytul mal ɗon few. Kala ko woni ka baytul mal, banque on. Ɓe suuɗi fop, ɓeya yi'aali fus. Ɓeya ari jooɗi ko lamɓe, ɓe yi'aali mbuuɗi, ɓe yi'aali goɗɗo no yoɓa, ɓe yi'aali mbuuɗi no naata, ɓe yi'aali mbuuɗi no yalta. Ɓe maapi tun, kamɓe ɓe wata wonde ka mbuuɗi heɓota. Ɓe jiɓi ko honno laamu Fuuta ngun wonirno e ɓaawo mbuuɗi. Ɓe yi'aali fus. Suma ɓe ni ɓayi tun, ɓe yeebi, ɓe sakkike jawle ɗuuɗuɗe e gere ɗum ɗo ko ma ɓe hetta. Suma ko ɗum Ceerno en ɗo, Ceerno Yahya woni en yeetaade. Wa hasibu buyuta dawawin, ɓe konti cuuɗi ɗin fop. Wa darabu ala ahliha al jizya. Ɓe piyi e hoore maɓɓe sagalle, ɓe inni ɓe yoɓay. Ɗum ɗo tampini moƴƴa moƴƴa. Ko ɗum e Alfa Yahya woni en yewtude mo Ceerno Aqib. Lamma atat Faransu fi biladina wa nakkasu bi makrihim umurana wa ja'alu a'izzata al biladi adillatan lil baghi wal fasadi wa dhara'u al khilafa bayna an nasi hatta tanaza'a wulatu al ba'si wa dhahabat riha banati ad-dini fa fashalu li wahani al yaqini wa azalu min al muluki kulla man qad wajadu fi qalbihi hubba al watan kal maliki al karimi Alfa Yahya man sada ba'da mawtihi kal mahya lamma aba an ta'ati al musta'miri nafawhu an biladihi kama duri ma ibnihi shuja'i Alfa Aqibu fasujina hatta atahu al wajibu wa mallaku ala al biladi ba'da man tagha wa nafaqa wa khana dhal watan wa nakkasu al umura ra'san li Aqib wa sha'a fil qawmi an nifaqu wal kadhib wa fatahu madarisa an nasara wa sara kullu al ulama hayara. Haa ɓe maaki, wa hammuhum ikhmadu dinina al hanif wa khafdi kulli sahibil izzi sharif fa za'za'at bi makrihim ruwaida dawlatul islami wa madat maida. Khulasatul qawli liman tadabbara wa am'ana an-nazara thumma fakkara anna ihtiyala ha'ula'il balada la naf'uhu aqallu mimma afsada. Ajdaduna kanu dhawi ad-daha'i wal himamil ulya wal ihtida'i law turiku wa sha'nahum laqadu bilad al-islami kama aradu wa anhadu tamaddun al-islami kama arada sayyidul anami. Idan, on suma ɗiɗo fof ko batteji salbiyankeji ɗin ni mettuɗi wullinayɗi neɗɗanke ɗi ɓe wanno e hoore leydi men ndin. Ɓe yeebi duɗe ɗen fof, duɗe ɗen muti, ɓe waɗi hoore ɓen majjuɓe, naafiqiiɓe, fenaande naafiqankaaku saaki, ɓe waɗi yimɓe ɓen jawasis, ɗaɓɓitanayɓe ɓe, tefanayɓe ɓe. Espionnaire, ɓe gollini ɓe, mo kala ya yurno, tefa oɗa, tefa oɗa, haa naafiqiyaagal ngal jaali, penal ɗen jaali. Ɓiɓɓe waliyaaɓe wi'anooɓe ɓen no janngi ko kummaluɓe, ɓe ƴetta ɓiɗɗo mo kala e hoore dooleede, ɓe naada mo ka l'école ji français, ɓe wallitoo mo haa o hewta Dakar o jannga, haa o iwa ɗon o yaha France o jannga. Ɓe anndi way ko ɓen ɗon lontotoo. Ɓen ni enen haaju men alaa hannde kadi ko hedditi kon ɓe waɗi ɗum. Ko ɗum waɗi cuuɗi ganndal ɗin fof hannde, so a hewtii a jiɓoto. A yi'ataa batte. A yi'ataa fus. Fayda hay waawɗo Akhdari a yi'ataa. Huulaa maa poɗaa. Jiɓoɗaa ko ɗum watta ko ni wayri. Ko joomiraaɓe haqqillaaji ka naɓuɗaa ɓe, ɓe wo ɓe gaynay. Yi'a woɓɓe ko mattuɓe waɗi. Ɓeyɗa ko huunde kaari, ko huunde kaari, huunde branche kaarijo ko kaarijo. Ka o tigi yaari o tawa ko premier. Li'anna fihi aqlun wa qad, ko huunde ronaande, kono nde gollinaaka ka nde haananoo ɗon gollineede. Idan ko ɗum ɗo woni batte salbiyankeejo mo ɓe waɗi en, ɓe yeebi defte men. Allah lontini ɓaawo ɗum, ko e ɗum ɗo wonɗen daraade. Lanɗo kadi añuɗo en moƴƴa. Alhaji Abdourahmane maakanin mi wonde manna e lanɗo men feƴƴuɗo on, Seeku Touré, o nodduno junnugol jawaisji. Hari o sincuno kadooji, o sincuno okkugol kado. Kala sincuɗo gollewol labakun, o waɗana mo goɗɗum hoore ɗon ko rerɗira o golla. Hitaande goo, o ɗaɓɓiri ɓe mo kala adduɗo bindi labaaɗi, ɓurɗo bindi labaaɗi maktutaaji ɗin, o waɗanay ɓe dokke njane. Ɓe yeetaade lan ko fii on ɗum haɗi defte ben maɓɓe ɗen kamɓe majja. Wo ɓe mooɓi defte ben maɓɓe ɗen ɓe yaadi e mum. Wo kono ɓay kamɓe ɓe tooñorte wonde ko ɓe dukureeɓe, ko ɓe sarankulleeɓe naa ɓe fulɓe, wo ɗum nafi ɓe nden ñande. Ko ɓe pir fulɓe. Pir fulɓe. Wo kono ɗum ɗon nafi ɓe. Ɓe wolirano, wo ko ɓe wolirno ɗum ko ɗaɓɓugol ɗuma hoy geɓoy. Wo ɗum nafi ɓe nden ñande, wonno ɗon ka dambugal noddi ɓe, addi ɓe sera. Ɓe, a ƴettay ngaluuji mawɓe ma ɓe ngaddanaɗa ɗo, eɗa anndi ka ɗum fokkiti. Ɓe wi, o, oy, wawata waɗ ɗum dey. Wo ɓe turni ɗe defte ɗen. Ɓe naadaali ɗe ton. Wo gila nden ñande haa hannde, gooto anndaa ɗen defte naɓanooɗe kon to ɗe woni. Ka caangol, ko e bibliothèque, ko e leydi goo ɗe naɓa, haa hannde fenaande fenaali fii ɗon. O kamɓe ko ɗum ɗo Allah faabornoo ɓe. Si wonaa ɗum hari ɓe mooɓi fof ɓe naɓi. Idan ɗum ɗon kadi ko bonnere njande nde bonna ɗen. Kono haa jooni en taƴaaki, no woodi ka heddi, si en junnindiri juuɗe en ɗaɓɓiti, en yi'ay ko alɗi, ko mawni, jama on hilni on suma karma ko baatini yaagal e janngugol sirru, digi ko defandira hoore mum. Ko haɗitora lorra e tooñe. Kala janngi ɗum ɗon tun no woni mahir, ulama, allamat, ala hada. Ɓe woni annduɓe ɗum ɗon tun, ɗum ɗo hilna. Ko wiyetee jannguɗo, ko annduɗo sirru. Sa memmini, mi deƴƴina tawa wata udditude e hunnduko. Woola. Mi wona karmokoojo mawninaaɗo, hulaaɗo, accanaaɗo. Ɓaawo non ado ɗum tawi ko woni jannguɗo, ko waawɗo yewtude, ko laaɓi, ko hendi, nafoowo. Idan muraad ɗin waylitori ni, ko ɗum ɗo waɗi haa en alaa yiide batte ka men. Sa janngii fii Fuuta ka defte ɗe ɓe winndi, a yiɗay argol ga. Marocain jo mi yewtayno fii Fuuta, mi mantana mo, mi janngana mo qasaayidji ɗi, ñande goo wilan wo anndi, mi lanndoto promotion no gasa waɗee, Lagine billet hoya mi yaha. Mi tawi ara en malkisaama so hewtii ɗo. Mi watti tun non yewtugol mo min, kono Porto ɓe bonni ka men. Hari ara nun mi alaa mo yeetaade, gimmi tun mi woni mo janngande e defte, mi woni mo hollude. O mawnini haa o inni o juuroto ɗo. Kono mi tawi so o juuri ko wiyata, o heɓataa yewtideteeɗo. Tan mi watti mo yeetaade, mi décourage mo haa iwi. Kono si en junnindiri juuɗe, fil hasil al khulasa, e ko raɓɓiɗi kon ko en ɓii jannguɓe. Mi wolaa ɗum digi yen mantito. Kono kala kontuɗo e taariika mum on, maamiraaɓe mum ɗiɗo tato, o tawoyay nayaɓo on ko karmokoojo kummaluujo, maa njowaɓo on ko karmokoojo kummaluujo. Ganndal ko huunde ronindirteende, wona e ka ƴiiƴam. Si a memminii ko seeɗa nii memmintaa, ko seeɗa nii etotoɗaa. Si on tinii enen hiɗen mari wonɓe njulaade tawa ɓe waawi janngude ko selli, si ɓe tinnike ɓe waawi janngude ɓe faama, naa goɗɗum goo, ɗum ɗaa ko sohlay ɗum goɗɗo accintina mo jannde few, kono ko ɓayno ka ƴiiƴam maɓɓe ko wurnitugol tun, memmingol tun. Si a wakkilike gokkun nii, heɓoto battewil njanil, fow ngal ɗay. E, oo ɗoo le neeɓaali ka o fuɗɗi ɗum. Naa ɗum ko huunde ronindiraande. Ɓay ko huunde nde roninirɗen, woten yeebude. Dokke ɗe Allah waɗani en ɗen, woten yeebude. Ɗen non, ɗe dankortaake mantagol ko mi ɓii kaari. La, ko yo taw hara nde hiɗa inna ko a ɓii kaari. Ko ɓe waɗi ko hiɗa mari takko mum ɗon an kadi ko waɗɗaa. Anndi teddungal ko ɗiɗi, tilaade e tiraaf. Tilaade ko feƴƴungal ngal, ronaangal ngal, tiraaf ko ko ngal sincuɗaa ngal. Tilaade weli.